Kitaabu Saabi', deftere jeeɗaɗaɓere nden no yewta en albuyu'u fii ngeygu. Albaabul awwal, dambugal aranal ngal, baabun shurutihi, yewtayngal en fii sartiiji ngeygu ɗin, wa ma naha anhu, e kon ko haɗa gaayi muɗum, minhu, immorde e ngeygu ngu. On anndi, siɓɓe julɓe, huunde sellata ka diina, nde goɗɗo mooɓotoo tun wa yoolotooɗo yaha huwa o janngaali fii mum. O commerce mo yiwɗon, wonaa fii tun ɓaa a heɓii manankun ko haani kon ka Islaam, immoɗaa jooroɗaa e mum. No foti taa hiɗa janngi fii mum, anndi fii mum. Wa an Rafa'a bun Rafi'i radiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama su'ila, o lanndaama, ayyul kasab, ko honɗum e faggitande atyabu ɓuri moƴƴude, ɓuri laaɓude, bi maana ko honɗum e dépense ɓuri moƴƴande jommum? Qaala, Nelaaɗo jaabi, amalu rajuli bi yadihi, ko golle ɗe gorko golliri junngo mum ngon batte lakkere makko nden o ñaami, wa kullu bay'in mabrurin, e kala ngeygu ɗiggungu, ko wiyetee ngeygu ɗiggungu, ko ngu jamfa alaa e nder mum, huɗagol fenaande alaa e nder mum, ko ɗum wiyetee bay'ul mabrur. Rawahul Bazzar wa sahahul Hakim. Ko anndingol en commerce, ko wiyetee kon commerce, ko huunde ɓurnde e dagaade, ɓurnde e labeede, ɓurnde e moƴƴude, ko mecce ɓurɗe e labeede. Ko ɗum si waɗi leñol tiindingol ngol e njulayaagal ngal, ko feere o alaa ngol wonay hoore e hoore leƴƴi hedditiiɗi ɗin. Ngol wona noon añaangol hannde kadi, ɓay ngol wonii gaynungol haaju. Hara ɗum mettaali ngol, ɗum sattaali e maggol, ko bee ngol añee, ngol wondi e ko ngol añiraa kon. Sabu ko tawi kon hingol jogii mecce ɓurɗe e labeede ɗe Nelaaɗo du'anii, ɗe Alla du'anii, waɗi barke e muɗum. Mo jogike ko fow faalaa kon, mo jogike ko fow maraa kon, ko bee o añee. Ɗum mi warti ɗum e sookeeje kanngol leñol ngol, wota ɗum satta e maggol. Wa an Jabir ibn Abdillahi radiyallahu ta'ala anhuma, annahu, no kanko, sami'a, o nani, Rasulallah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, ɓe maaka amul fathi, ka he hitaande e uddital Makka. Wa huwa bi Makka, tawi kamɓe Nelaaɗo hiɓe Makka. Ɓe maaki, inna Allaha, no Allah, wa rasulahu, e Nelaaɗo maɓɓe on, harrama, Makka on harrama, ɓe harmini bay al khamri, yeeygol beere, wal maytati, e ko maayi jiibi, wal khinziri, e teewu kose, wal asnami, e sanamu. Naam, wi'aama commerce ko huunde ɓurnde e labeede, kono naa non ko yeeyuɗaa woo, wonaa no yeeyirɗaa woo kadi. Kala huunde nde Islaamu harmini yo ñaame, harmini yo ɓorne, harmini yo yare, haray nde harmii yeeyeede kadi. Kala ko Islaamu harmini, haray harmii yeeyeede. Ko wiyetee kon beere e kala ko maayi harmi. Tatanaa harmuɗi ɗiɗi ɗi hadiise Nelaaɗo on daginani en ɗin, en feƴƴino ɗum ka Kitaabul Uula. E teewu kose e sanam, e kala ko tata piihoy harmu koy gollireede koy no harmi kadi. Nde yeeye. Fa qila inna, ya Rasulallah, ara'ayta, yeetii men shuhumul maytata. Jooni non nebban ko maayi harmi kon, ñon jooni. Ɓaa huunde no maaya harmataa no mari ɓellere, ɓe yaha ɓe pooɗa nden ɓellere ɗon e nder teewu ngun, ɓe yaha ɓe waɗa ɗum nebbe wujeteeɗe. Hara naa ko ñaametee, misal maa ko hoynirtee guri, maa ko hoynirtee piiji. Fa innahu, no ɗum, yutla biha safanu, ɗum hino wujee ka laaɗe, bi maanaa ɗum no wujee laaɗe ɗen, hari ko ɗum ɓe waɗiraynoo gereesi, laaɗe ɗen ko ɗum ɓe waɗiraynoo ndole. Wa yudhanu bihal juluudu, wo ɗum hino wujiree kadi guri ɗin ɗi ɗaata. Wa yustasbahu biha nnaasu, yimɓe ɓen kadi no labinora ɗum, alegoy ko ɗum moƴƴintenoo kadi waɗee nebban ɓanndu, nebban sukundu. Hii non Nelaaɗo, ɗan ɗon non jooni, nebban ko maayi harmi kon non, ɗum ɗon kadi no harmi yeeyekol. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, laa, ɗum yeeyetaake, huwa haramun, ɗum no harmi. Maadaama mummunte on maayi harmi, nebban mun ɗan ƴettetaake wujoree, ƴettetaake gollitiree nokku, yeeyetaake kadi. Summa qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda dhalika, refti Nelaaɗo maaki onsay, qatala Allahu al-yahuda, Allah huɗi al-yahuda. Sabu honɗum? Inna Allaha, no Allah, lamma harrama alayhim, nde o harminno e maɓɓe shuhumaha, ɓellereeji majji on, jamaluhu, ɓe acci ɗon ñaamugol, kono ɓe ƴetti, ɓe wujitori, ɓe labinori. Sabu ɗum waɗi, summa ba'uhu, refti ɓe yeeyi kadi. Fa akalu thamanahu, ɓe ñaami coggu mum ngu. Ka tawi ɗon ɓe ƴetti ɓellere nde Allah harmini nden e maɓɓe ñaamugol, ɓe ƴetti, ɓe wujike, ɓe ƴetti, ɓe yeeyi, ɓe ñaami coggu mum ngu. Tawi ɓe woni ñaamuɓe hannde kadi ko wiyetee kon ɓellere nden. Muttafaqun alayh. Wa an Ibn Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu qala, o maaki, sami'tu, mi nani Rasulullahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, ɓe maaka, idha ikhtalafa al-mutabayi'ani, Si yeeyindirɓe ɗiɗo yeddondiri, o yawi ko tel, o yeeyi lan, o yawi ko tel, mi yeeyi mo. Hein? Ɓe lurri dow kala façon lurral ko waɗi toon, wa laysa baynahuma bayyina, hara seede wo alaa hakkunde maɓɓe, kono seedi to tawta goɗɗo e maɓɓe, ko kamɓe tun ɗiɗo gollal ngal feƴƴuno hakkunde mum. Haray fal qawlu konngol ngol, ma yaqulu rabbu sil'a, ko ko wi'i kon jom marchandise on, haray ko jom marchandise on jonnitete goonga. Hay si tawi noon woni o fenay, ma dama en heɓaali dalil ko holli en o fenay, haray ko yewtere makko nden ƴettete. Hannde kadi so fenay hino hakkunde makko e Allah ton. Kono si min Abdullahi Kala mi yeeyi goɗɗo, min tun kanko tun kiliyanjo on tun muskila waɗi hakkunde amen, yo Allah dandu on ari intervenugol, o sifike mi sifike, haray ko ko mi sifi kon ƴettoton. Muttafaqun alayh. Hadisi on, la, aw yatatarakani. Wo ma ɗum, ko ɗum woni ɓe accide. Kono accitugol ko faanda ɗon kon, haray ɓe firani en ɗum. Ay yataraddanil mubayi, ɓe mana aale koye ma ɗum ɓe wurta ngen ay, aw yatatarakani ma ɓe accita. Ko faanda accitugol ngol aale koye ɓe wurta. Oya hetta mbuuɗi mum ɗin, oya hetta marchandise mum, rawal khamsatu wa sahihul hakim. Kono nafoore hadisi on fof ko yen faamu. Sooduɗo on e yeeyuɗo on, si muskila yani hakkunde maɓɓe, seede alaa, kala e maɓɓe yewti, addi argument ji haa holli ko kañum mari goonga, haray ko jom marchandise on, haray ko on ɗon sharia Islam jonniti. Si hawriti o goongi, alhamdu wa shukru lillahi. Si hawriti o goongaali, haray problème on no yani hakkunde makko, hoore makko. Wa an Abi Mas'udin al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallah, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam naha ɓe haɗi an samanil kalbi, coggu bariiru. Madama bare no harmi ñaamegol, Nelaaɗo haɗi coggu bare, bi maana ɓe haɗi kadi yo bare yeeye. Wa maharal baghi, e teŋe jinoowo. Ko wi'etee teŋe jinoowo, bi maana ko jinoowo on, mbuuɗi ko o lanndi jinoowo mo on, kon o ƴetti, o jonni mo kala ko ɓe fotti. Si ko 1000 francs, si ko 100 000, si ko 1 million, a jonnay lan ɗum ɗo, si zina on laato, ko ɗum woni teŋe makko on. Haray ɗum ɗon kadi hino harmi. Wa hulwanul kahin, e njoddi ndureejo, muttafaqun alayh. Nelaaɗo haɗi coggu bare, ɓe haɗi coggu jina, ko ɗum woni teŋe jina legoy. Ɓe haɗi coggu ndureyaagal, ko ɗum woni hoore kuɗol ko mbileejo jonnetee kon. Nelaaɗo harmini ɗiɗo tati kala. Ko fii honɗum? Parce que woni ɗiɗo tati kala ko harmuɗi. Muttafaqun alayh. On Jabir ibn Abdillahi radiyallahu ta'ala anhuma, annahu no kanko kana o laatike yasiru imo sappotono ala jamalin lahu faade ngelooba makko. Qad a'ya tawi mbaronki. Fa arada o faala an yusayyibahu, ko ɗum woni, nde o ɗowtata mo. Qala wi fa lahatani hewtitilan annabiyu annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam fa da'a li, ko ɗum woni o du'anila. Wa darabahu o tappi mbabba mban. Fa sara mba yehi sayran yaadu, lam yasir mithlahu, ko mba yi'aali si, ko mba yahaali kamba, ko ɗum woni mbabba mban, kamba ngelooba mban, ko mba yahaali sifa muɗum. Ko woni ɗon fa arada, o faala an yusayyibahu, bi maana nde o accitata ngelooba mban ni nama ni, parce que o gerdi e mabba haa o ronki. On say qala o wi, fala hiqani hewtitilan annabi, annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa da'a li o du'anilan, wa darabahu o tappi ngelooba mban, fa sara mba yahi. Sayran yaadu lam yasir mithlahu, ko mba yahaali sifa mum. Qala on say Nelaaɗo maaki bi ini yeeyi mba ngelooba ma bi uqiyatan, uqiyawal ngal gooto. Qultu min la, mi yeeyata. Summa qala refti o inni bi ini, ah, moodi mi torike ma yeeyam. On say fa bi'tuhu, mi yeeyi mo bi uqiyatin, uqiyawal ngal gooto, ngelooba mba. Washtarattu, kono mi sartini, mi waɗi sarti, himlanahu, waɗɗagol mba ila ahliha, mi hewta ka ɓeynguure an nde mi yeeyi mo haa min gayni. Kono mi noon mi waɗi sarti wonde manna mi waɗɗoto mba ila ɗo haa ka an, si mi hewtiti on say hettano. Mi waɗɗi. Falamma balagtu, ɓaa mi hewti ka an, ataytuhu bil jamal, mi addani mo ngelooba mban, mi jonni mo, kanko kadi fa naqadani samanahu, o jonni lan coggu mabba on. Summa raja'tu, refti mi rutti ka an. Ɗo, mi hendike mbuuɗi an ɗi, mi acci ngelooba mban ton. On say fa arsala, o immini goɗɗo fi athari batte an, aalegoy, o iwtini goɗɗo ɓaawo an wondude e ngelooba mban. O jonniti lan, fa qala, Nelaaɗo maakani mo ɓe neli on. O haalani lan, a tarani kere a yi'i lan min ma kastuka, ko mi yewtidi e maa ko fii ɗuytugol coggu ngelooba maa mban, li aakuda jamalaka, fii yo mi ƴettu ngelooba maaɗa mban e hoore ɗuytugol prix ne. Kere hiɗa sikka haray ko mi mocciri ngelooba maa mban legoy, fii yo mba yahu, haray ko jikke fii ya ɗuytanan mi soodane. Ɗum alaa ton, khudu jamalaka, jogito ngelooba maaɗa mban, wa dirahamaka, e dirhamuuji maaɗa ɗin, wo fof fa huwa laka, ko an jeyi. Muttafaqun alayhi, wa hada siyaqu, nde soggande ɗo li Muslim, ko nande Muslim. Ko anndingol ɗen, mi yeeyiima oto an on, en fottii Bambeto, mi yeeyiima, ma en fottii Fulawa, mi yeeyiima, ma en fottii nokku goo, mi yeeyiima. Haray eɗen waawi yewtude fotten haa gaynen, kono noon mi waɗana ma charte, haray ko ngal otowal an noon mi waɗɗotoo haa mi hewtita ka an cimenterie Baylo Baya. Si mi hewtitii ɗon hannde kadi ƴettaa noon, parce que mi maraa oto ko mi yaara. Haray ɗon ko mi waɗɗotoo ngal kon mi ara, haray ɗum ɗon hino selli, mi maraa bakkaatu. Kala piyeesi mum, misal ko boni e mum nder mum, haray ko piyeesi ma an boni, haray en soodii en gayni. Kono noon jaka, si en soodidii misal, en fottii ma mum, en soodidii, en fof en sutii Konaakiri, en jonnondirii, en gayni, tawi mi sartinaano ko kanngal mi waɗɗotoo haa mi hewtita ka an Konaakiri cimenterie, haray sellataa ka mi waɗɗoo ngal hannde kadi. Haray kala ko mi waɗɗii e maggal, so a yoɓinii lan, haray hino haani. Ɗum ko go'o. Ɗimmitel mum ngel e nafoore hadiise on e anndingol en kadi, goɗɗo duwaaka wallude goɗɗo fii jikke yo ɗuytan mo marchandise on ka duwaa ɗon o yeeya mo. Anndi ko Nelaaɗo walli oya, hari ngelooba mban saltike mba alaa yaade few. Ko sabu ko ɓe mocci mba kon, ko ɗum waɗi mba yehi yaadu labaandu. Jooni non, ɓe yiltike, ɓe cukkike e makko kadi yo o yeeyu ɓe mba. Anndi ɗon alaa no sattinira Nelaaɗo. Nelaaɗo pirii mo o yoɓi on, mo ɓe yoɓi on, ko ɗum o yeeyi ɓe. Anndi ɗon, haray ɗon holli no gasa, si tawino naa Nelaaɗo o yeeyayno mo ngelooba ban ɓuri ngun cukku. Ko anndingol en ɗum. Wa anhu, ƴettaama e makko kanko Muslim, qaala, o maaki, a'taqa rajulun minna, u'tiqa rajulun minna, a'taqa ko ɗulle, a'taqa rinɗinno rajulun gorko goo minna jeyaaɗo e amen, abdan lahu jeyaaɗo makko on, an duburin, gaay duburi. Wa lam yakun lahu maalun, tawi o maraa jawdi, ghayrahu, ko hinaa ndin, fa da'a bihi nabiyyu, Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam noddi mo kanko jeyaaɗo rinɗinaaɗo on, fa ba'ahu, ɓe yeeyiti mo, muttafaqun alayh. Ko wi'etee rinɗingol an duburin gaay duburu, ko miɗo mari maccuɗo an, ko a maccuɗo an min Abdullah Kala, mi nodda ma mi inna ko a maccuɗo an haa ñande mi maayi, ñande mi maayi o a rinɗinani. Anndi ɗon mi rinɗinii ma, kono ko ɓaawo an mi rinɗin ma. Bi maanaa ko ñande mi maayi wo rinɗaa. Tawi non o maraa jawdi huunde si wonaa ɗum ɗon. Ɓaawo o maayi, anndi ɗon ka haqiiqa, ko haani kon haray o wonii dimo. Kono nde tawnoo o maraa jawdi huunde si wonaa ɗum, Nelaaɗo noddi maccuɗo on, haalani mo o gasataa rinɗude. Ɓe ƴetti mo, ɓe yeeyiti mo, ɓe ƴetti jawdi ndin, ɓe senndi hakkunde duwaaɓe ronude ɓen. En faami ko anndingol en, si tawi wonii goɗɗo yeeyii bajjum, kono bajjum kun wonaa e fewndo ngurndan makko, o wi'i ko ñande mi maayi o, haray a jeyi, haray a waawataa jeyde, parce que ila ñande o maayi, goɗɗo ila ñande o maayi, haray hannde kadi naa kanko jeyi jawdi makko ndin few. O sellataa ka o okkitira. Si a okkitiray ma a luɓinay ma a yeeyay ko e nder ngurndan maa ɗan ñande deke wonki maa kin yalti, hannde kadi ko jeynoɗaa kon naa an jeyi, ko ronooɓe ma ɓen jeyi. Wa an Maymunata, ƴettaama e Maymuna radiyallahu ta'ala anha, zawju nabi, sonnaajo Nelaaɗo ni, anna fa'arata, wonde no nduuru, waqa'at, yanuno fi samanin e nder nebban. Fa matat, ndu maayi fihi e nder nebban ɗan. Fa su'ila nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo lannda anha fii nebban ɗan, tawi non nebban ɗan ko yeeyeteeɗan. Fa qala, Nelaaɗo maaki, alquha, ƴawnee ndowru ndun fero ɗon, wa ma hawlaha, e kala ko woni takko mayru. Bi maanaa nokkidee ndowru ndun e kala kosan, e kala nebban ko ndu waali kon e hoore mun, nokkiree, feree ndowru ndun, heefolle goo e batte ka ndu waali ɗon haw kon, wa kuluhu, ñaamon nebban hedditiiɗan ɗan, si tawii kadi ko ko yeeyetee, yeeyon hedditiiɗan ɗan. Rawahu al-Bukhari. Wa zada Ahmadu, Ahmadu ɓeydi, wa Nasa'i, wo fi samanin jamidin. Nde ñaawoore ɗoo non ko marsata ko si tawii woni ko nebban fenndiiɗan. Bi maanaa nebban fenndiiɗan, maa kosan fenndiiɗan, maa kala huunde fenndiinde. Si tawii woni ndowru maa ñemetewal, maa kala ko woni kon waalike maayi e hoore mun, haray ko ƴettugol kullum maykun kun hawka, heefa batte makkun on hawka, haray ñaametee on naa yo bonne. Si tawii non woni ko ko selbi, nebban ɗan no honci, maa ko huunde honcunde, haray ɗon sellataa, haray ɗum ɗon ko yo hibbe. Parce que hiɗen anndi haray ko maayi kon siiwi, haray yuurondiri e fof muuɗum. Ɗum ɗoo ko fii samanin jamidin, ko fii ɓellere fenndiinde, nebban fenndiiɗan, kosan fenndiiɗan, kala ko woni ko fenndi, ko ɗon nde ñaawoore ɗoo marsata. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu qala, o maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, idha waqa'atil fa'ratu, si ndowru yani fi saman e nder nebban, fa in kana, si ɗan laati kon, yi sarti on, jamidan ko fenndiiɗan, fa alquha, ko yon fero ndowru ndu, wa ma hawlaha, e kala kon takko mayru. Wa in kana, si ɗan laatike non ma'i'an ko ɗan selbuɗan, haray ɗon fala taqrabuhu, wota on ɓatto ɗan kosan ɗon, ta on ɓatto ɗan nebban ɗum few, few, few. Haray ko ndu siiwi kon jillondiri e mum, haray ɗum ɗon ko yo hibbe. En faami ka? Rawa Ahmad wa Abu Dawud wa qad hakama alayhi al-Bukhari. Gomɗi Bukhari no ñaawi hoore ɗum, wa Abu Hatim bil wahm. Wa an Abi Zubair, qala, wi, sa'altu, mi landike Jabiran an thamani sanur, fii ɓellere ko wi'etee kon sanur. Sanur Ɗum ko kullum ko anndanɗaa hoore ma, ko ñaariiru woni ko faandaa. Alhirru ko ñaariiru. Mi lanndike fii ɓellere ñaariiru, wal kalbu e bariiru. Fa qaala, o jaabi, wo zajara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam an dhalika. Nelaaɗo no ñaaɗi fii ɗum. Bi maanaa Nelaaɗo no toŋi fii ɗum, kambi, ñaaɗi toŋi hirsi. Teewu ñaariiru e bareeru ñaariiru, ɓellere majji on, huunde e mum ñaamataake. Rawahu Muslim wa Nasa'i, wa zada, o ɓeydi, illa kalba saydin, so naara ko bareeru waañooru. So ko bareeru waañooru, haray ndun ɗon ndu ñaamataake. Kono non, ko ndu nanngi ndu luttini kon, ko ndu nanngi ndu wari kon, kadi hara ndu ƴakkaali, haray ɗun ɗon hino ñaame. Wa an Aishata, ƴettaama e neene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, qalat, ɓe maake, ja'atni, arii lan, Barirata, ko sonnaajo wi'etee ɗun. Fa qalat, o wi'i, ko ayo neene Aisha, inni min katabtu ahli, mi winndodii e yimɓe an ɓen, ala tisi awaqin, wo yo mi naɓu uqiyawal ngal jeenay, ɓe rinɗina lan mi hettoo. Fi kulli amin uqiya, hitaande kala mi naɓu uqiyawal. Haa timma duuɓi jeenay, hara hannde kadi mi rinɗi. Fa ayinini, mi torike ma neene Aisha wallan. Qultu min he sharti. In ahabba ahlaka, si yimɓe ma ɓen yiɗi, weltori, an a'idaha lahum, nde mi ahodata e maɓɓe. He? Wa yakunu, laato, wila'aki, heftugol ma ngol wongol waliyu ma on lii wonande lan min, haray fa'altu mi huuway. Mi maana min e yimɓe ma ɓen, min jooɗoto, min haalda, min waɗa shari'a. Tawi mi wallitike ma fii ngal uqiyawal jeenay a rinɗi, tawi ko min wonata waliyu ma, si min haaldi ɗum, min siini, min fotti, haray mi wallete heɓa. On sumaati fa dhahabat Barira, Barira yehi ila ahliha ka yimɓe makko ɓen, fa qalat lahum, o expliquani ɓe ɗum. Fa abawa alayha, ɓe salani mo few, ɓe jaɓaali. Fa ja'at, o ari, min indihim, mi maana o iwi immorde ka maɓɓe. Wa Rasulullahi, tawi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jalisun hino jooɗi. Fa qalat, on sumaati o wi'i, kanko korɗo wonaa ɗo rinɗineede on, o yehi o haalani fulɓe makko ɓen. Neene Aisha maake ɓe wallay lan fii ngal uqiyawal jeenay, kono ko sharti, ko yo taw hara ko kamɓe woni waliyu an on hannde kadi naa onon. O ari non fillitanagol, ɓe sali, o ari non fillitanagol neene Aisha hawriti Nelaaɗo no toolii ɗon. Fa qalat, o wi'i neene Aisha, inni min qad aradtu dhalika alayhim, mi weeɓitanii ɓe ɗum, fa abawa, kono ɓe salike, ɓe jaɓaali. Wo illa an yakuna alwala'a lahum, bee tun, si wonaa tun waliyagol ngol wonana ɓe. Foti a wallii lan, foti a wallaa lan, wo ɓe rinɗinay lan, kono waliyaagal ngal ko kamɓe jeyi. To, fa sami annabi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo nani ɗum. Ɓe lanndii moƴƴa, neene Aisha humpiti ɓe. Fa akhbarat Aisha, neene Aisha humpiti annabi, annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam. On saa'i fa qaala, Nelaaɗo maake, hey, khudiha, jogito mo, kanko korɗo on, wallitoɗaa mo. Washtarati, sartina, lahum, wonande ɓe, waɗa condition, alwala'a, wonde waliyagol ko an jeyi. Parce que fa innamal wala'u, waliyagol ngol ko woodani liman a'taqa, ko kala on rinɗinɗo. Jooni non, so a rinɗinii maccuɗo maa on, ko an woni waliyu makko. Sey non a innii mo yo addu ɗum ɗo tel o hetto, o arii ka an min Abdullahi kaala mi wallii mo ɗum, o heɓii, o hettike, a rinɗinii mo. Anndi hannde kadi aray naa an rinɗini mo. Aray ko min rinɗini mo. Parce que ko min jonni mo ko o rinɗirta kon. Hannde kadi ko min wonata waliyu on. Fa fa'alat Aisha, neene Aisha huuwi ɗum, radiyallahu ta'ala anha. Ɓe jonni oya, ko ɗum woni uqiyawal ngal jeenay, ɓe inni kono sharti ko min rinɗinay ma. E ko min wonata waliyu ma on. Ɓe fotti ɗum, parce que ko ɗum ɗon Islaam on ñaawi. On saa'i, summa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah on immi directement fi nnaasi, hakkunde yimɓe ɓen, khatiban, ɓe khutubi. Anndingol yimɓe ɓen si sifa o ka waɗi hannde kadi, ila ɗo haa ñande darngal dari, kala rinɗinɗo jiyaaɗo mum ko kanko woni waliyu jiyaaɗo makko on. Kala wiiɗo non yo jiyaaɗo makko on addu 1 million misal o rinɗina mo. Goɗɗo goo okkii mo on 1 million, o ari o jonni pullo makko on, aray ko okkuɗo mo on 1 million ɗo woni pullo makko, woni waliyu makko on. Waliyu, bi maanaa ko wiyetee waliyu, wonaa pullo makko, hannde kadi ko pullo alaa goy, ko ɓen ɗo woni siɓɓe makko ɓen legoy, ko ɓen woni musidal makko ngal. Ko ɓen ɗon senndidata haɓɓere goro, kamɓe senndidata busal misal. Ko ɗum wiyetee waliyu. On saa'i Nelaaɗo immi ɓe khutubi, fahamidallah, ɓe yetti Allah, wasna alayhi, ɓe manti Allah, summa qaala. Refti ɓe maaki, amma ba'd, fama baalu rijalin, ko honɗum woni alhaali worɓe, alhaali yimɓe, yashtarituuna, hiɓe sartina shurutan, sartiji ɗi anndanɗaa hoore ma, laysat fi kitabillahi azza wa jalla, ɗi alaa ka Qur'an. Ko fii honɗum yimɓe waɗanta condition ji ɗi alaa ka diina? Fii honɗum? Ma kana min shartin, kala ko woni immorde e shart, laysa fi kitabillahi, tawɗo alaa ka deftere Allah, fa huwa batilun, haray on sharti ɗon ko meere. Kala condition ahdi, ko ƴettuduɗen sharti mo waɗuduɗen, si tawi woni ko ko lundi Qur'an e Sunna, haray ko meere. Si mi firti, mi mara bakkaatu. Haray wuri ko ko halduduɗen kon, haray si miɗo mari bakkatu ko ton. Kono si mi firti, mi mara bakkatu. Wa in kana, si laatike, wa in kana, Nelaaɗo maaki, hay si laatike mi'ata shartin, ko shartiji 100, shartiji 1000, haray ko ɗi meere. Qada'ullahi ahaqqu, ko ñaawore Allah nden ɓuri haanude. Wa shartullahi, ko sharti Allah on, awsaqu, ɓuri tiiɗude. Wa innamal wala'a, mi fillitano, annde waliyagol ngol, liman a'taqa, ko kala rindinɗo, ko on jeyi waliyagol ngol. Muttafaqun alayhi, wa lafzu lil Bukhari. Wa inda Muslim, hino ka Muslim, qala, wi, ashtariha, ishtariha. O wi nene Aisha, suudu mo, wa atiqiha, rindinaa mo, washtarati lahumul wala'a, sartinanaa ɓe wonde ko a wonata waliyagol ngol. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala, o maaki, naha Umar, Sayyidina Umar haɗi, an bay'i ummahatil awladi, yeeyugol nene paykoy koy. Ko faandaa nene paykoy koy, min Abdullahi kala miɗo mari korɗo. Mi renndi e makko, o jibinanii lan paykun, haray hannde kadi, Sayyidina Umar kaw lonti, o haɗu non nde mi yeeyata on ɗon. Parce que si mi yeeyii mo, haray mi yeeyii nene ɓiɗɗo an on, haray on ɗon duwaaka yeeyeede. On ɗon ko yo won ka galle an ɗon, o wona korɗo an haa ñande mi waali mi maayi. Yo Allah woɗɗi non maygol an min Abdullahi kala de, ko misal wonɗen. Haray ila ɗon, on ɗon korɗo o wonti pullo, o wonti fula musuujo, wano rewɓe an hedditiiɓe ɓen hannde kadi. Mi rindini, mi rindini, haray o woni dimo hannde kadi. Ñande on tigi faati wo, haray on tigi debbo on woni dimo hannde kadi. Ko fii honɗun non waɗi si o woni dimo? Ko parce que paykun kun waawataa ronude neene mum. Ɗulle, horɓe baaba an ɓen, si baaba an faatike, mi ronay horɓe an ɓen. Haray ko min jeyi. Horɓe makko e dammi e nayi ko acci fof ko min jeyi. Jooni non goɗɗo waawataa ronude neene mum, goɗɗo waawataa jeyde neene mum. Ko ɗum waɗi si Sayyidina Umaru, kanko o toŋuno yeeyugol neene kala korɗo jibinɗo neene paykoy koy. Fa qala, on suma si Sayyidina Umar maaki, la tuba, ɓe yeeyetaake, wala tuhabu, ɓe okkitirtaake, wala turas, ɓe ronataake. Mi maana si tawi tun korɗo ma on jibinanii ma, a yeeyataa mo hannde kadi, a okkitirtaa mo, si a maayi kadi o ronataake. Yastamti'u biha, on tigi dakmitoto e makko, ma bada lahu, kala ko feeñani mo, alay koy, kala ko heɓi feere e nder ngurndan makko ɗan, fa ida mata, si o maayi, kanko gorko on lanni, fa yaray on korɗo ɗon hurratun, o wonti dimo, o wonti fula musuujo, wano ɓeya rewɓe hedditiiɓe non, o heynorto no ɓeya heynorto, ɓe kafa, ɓe senda ndundi ndin kadi. Rawahu Malik wal Bayhaqi, wa qala, o wi rafa'ahu, ɓanti hadis on, ba'du ruwatu, yoga e fillotooɓe ɓen, fa wahama, ko ɗum woni ɓe waɗi tuume toon seeɗa, kono hadis on no selli. Wan Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala, o maaki, kunna, min laatike, nabi'u, meɗen yeeyayno, sarayana, horɓe amen, sarayana, horɓe amen ɓen, ay ummahatal awladi, neene paykoy amen koy, bi maana horɓe jibinanɓe men ɓen, hari men laatike nun ka premier, meɗen yeeyitayno ɓe. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, tawi Nelaaɗo on hayyun hiɓe wuuri, la yara bi dhalika ba'san, kamɓe ɓe yaano ella e ɗum. Hii ko goonga, kono ko yen faamu Nelaaɗo hino maaki hiɓe siñali, sunna maɓɓe, sunna lontiiɓe maɓɓe ɓen nayo, fow mun ko ko jokketee, fow ko ko gollitirtee. Si yitii Nelaaɗo haɗaano huunde nden, si Sayyidina Umaru haɗii nde e fewndo makko, haray nde haɗaama, haray no wayi si ko Nelaaɗo haɗi. Rawahu Nasa'i wa Ibnu Majah wa Daraqutni wa sahahahu Ibnu Hibban. Wan Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma qala, o maaki, naha Rasulullah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗi, an bay'i fadlil ma'i, yeeygol ko lutti kon e ndiyan ɗan. Ko honɗun yeeygol ko lutti kon e ndiyan ɗan? Caangol ngol, ma ɓunndu ndun, kaka leydi ben an min Abdullahi Kala woni, maa kaka leydi an woni. Jooni non, caangol ngol mi yehi, mi ƴoogi, heddike. Dammi an ɗin yehi, yari, mi ƴoogi ko mi woppiray, ko mi yarni lanakooji an ɗin fof e ngeseele an ɗin fof, haa ni ndiyan ɗan no heddi ka caangol. Haray fellataa ka min nayiiɓe ɓen, si on ƴoogay, on yoɓay. Si tawi non ndiyan ɗan ko bere pet, si mi ƴoogi goɗɗo heɓata, maa si goɗɗo ƴoogi mi heɓata, haray si tawi mi muññike, min mi accii ɗon ƴoogugol ngol, mi okkii goɗɗo, hino selli. Si mi muññike ƴoogugol ngol, mi yeeyitii goɗɗo, no selli. Kono ammaa si mi waɗay haajuuji an ɗin fof, ndiyan ɗan lutta, ɗan ndiyan luttuɗan ɗon, haray haanaa ka mi yeeya ɗan ɗon few, haray ɗan ɗon no harmi ka ngeygu. Rawahu Muslim. Ko hiɗen yiɗi non mbuuɗi moƴƴa, hiɗen yiɗi yeeyen haa ɓe ƴitti, kono ɗan ɗon yeeyetaake. Rawahu Muslim. Kono on anndi luutondiri si forage on ko min asi mo. Naa forage wonɗen yewti fii mun ɗo, wonaa kuluru. Wonaa pompi mo mi abonni kadi mi naadi ka galle an. Ɗan ɗon naa ndiyan luttuɗan. Ko ndiyan ɗan ka caangol, kono ka leydi amen ɗan tubbi. Maa parawol ngol ka amen. Ko ɗum ɗo woni ko faandaa. Wa zaada, o ɓeydi fi riwayatin, e fi riwaya, wan bay'i dirabil jamali, wo yeeyugol kadi yeyre ngelooɗi ɗin. Ɗum ɗon kadi, haray ko huunde nde anndanɗaa hoore ma haanaa hawraa. Ɗum ɗon kadi ko huunde harmunde. E dirabil jamali, ay, naa yeyre ngelooɗi nde, afwan, yaafee, piggal ngelooɗi ɗin. Ko woni piggal ngelooɗi ɗin? Mi inna ngaari an ngelooba mban, si tawii piyante A legoy si jannante, awa legoy si ƴawante e hoore ñale ma ngelooba mban, ma ngaari an nagge ndin si ƴawa e hoore ñale ma ngen, haray a yoɓay lan. Maanaa mi yeeya ma maniyu ngaari an ndin lewoy an. Ngun ngeyngu ɗon kadi no harmi. Parce que ko fii honɗum waɗi si ngu harmi? En anndaa ngaari an ndin jippinay maniyu ka jippinta, ko maniyu jelu ndi jippinta. On maniyu ko ndi jippinta wonay nagge ka wonataa nagge. On anndi en anndaa. Haray ngun ngeyngu ɗon kadi no harmi. Ɗum ɗoo fof hari hino waɗeteno foyondo jaahili. Maa no gasa hara no waɗeede hay nii nii. Fii kala alaa e ganndal men en. Enen Lagine ɗen mari jiiɓolduuji haa kono en nanaali ɗum ɗon ɗoo. Kono no woodi, so Nelaaɗo maaki no woodi. Wa an Ibnu Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala, o maaki, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo haɗi an asabil fahal, ko ɗum woni yeeyugol toujours ko gootum, asabil fahal, e ko wi'ɗen kon darabal jamali, ɗum ɗum fof ko gootum. Bi maanaa ko nde ngaari ndin, maa saakaari ndin, maa sikuliiri ndin, maa ndontoori ndin, ko yaata kun piya mummuntehun ndeyun kun. Min na a yoɓay non ñoke ko ndontoori an ndin piyata kon lanngawal maa ngal, maa ko sikuliiri an ndin ƴawata kon hoore, e ɗuma ko ɗum woni biigi maa ɗi. An asabil fahal, bi maanaa gaa'i, maniyu ga'i ɗin, Nelaaɗo hino haɗi ɗum. Kiltal kalimatayni bi fathil awwal wa sukunu sani wal fahal addukur. Ko wi'etee fahal ko ngaari, min kulli hayawanin, e kala mummunte, ndontoori, saakaari, ɓujiri, fuu muɗum. Farsan kana aw jamalan, foti ko mummunte on toso kun, foti ko njanu. Nde ɗum ɗon non piyata jooni, wal asabu darbul fahal, aw ma'uhu, bi maanaa ko maniyu mum on, ko ɗum woni ko faandaa asaba on ɗon. Haray no harmi ɗum kadi yeeyegol. Rawahul Bukhari. Wa anhu, ƴettaama e makko, anna Rasulallah, nde Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, naha, ɓe haɗi an bay'i hablil habla, yeeyugol hablil habla. Ko wi'etee ngun ngeyngu ɗon kadi, ngun kadi no harmi. Wal hablu masdaru, urida bihil hamalu, ay al janina yakunu fi batni ummihi, wal hablatu jam'u habilin. Ko bi maanaa ñale an ngen no rimi. Afwan no duñi, maa baalil an ngel no duñi, maa gertogal an ngal no herde. Boofooɗe wonɗe ɗen ka reedu gertogal ngal, mi yeeyiima ɗe. Maa ko ngelooba an mban rimi, duñi kon, foti ko ga'un, foti ko ñalun, mi yeeyiima, tawa non rimaaka taw, ko ɗum wi'etee hablul habal. Aray ngun ngeyngu ɗon kadi no harmi. Ko yo acci haa ngelooba mban rima, annden ko ga'un maa ko ñalun, ko ɗiɗi maa ko gootun, darike hino wuuri e hoore koyɗe mun ɗen non, on tigi yeeye. Ko ɗum wi'etee hablul habla, Nelaaɗo no haɗi ɗum. Wa kana laatike bay'an ko ngeyngu, yatabaya'ahu, ngu tawata hino yeeyindirayno, no gollidirayno ahlul jahiliya, yimɓe jahil. Kana rajulu, laatinoke gorko, yabta'u, himo soodayno aljazura, ko ɗum woni teewu ngun, ila an natija naqa, ko ɗum woni haa faade ka ngelooba mban rimi ɗon. Hari ɗum hino waɗeteno. Summa natijal, retti rimande allati nden kadi fi batniha, wonde ka nder reedu ngelooba mban, ma nagge ngen. Muttafaqun alayhi wal lafzu lil Bukhari. Konngol ngol ko Bukhari woni ko jeyi. Naam, wi'ude hadis on muttafaqun alayhi wal lafzu lil Bukhari. Wa anhu, ƴettaama e makko, an Rasulillahi, ko ƴetta e Nelaaɗo Allah, anna Rasulallah, nde Nelaaɗo on, toujours naha, ɓe haɗi an bay'il wala'i. Ko ɗum woni ngeyngu waliyaagal, wa an hibatihi, e gaayi okkugol ɗum. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hino haɗi ngu ngeyngu ɗon kadi. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurayra, ƴettaama e Abi Hurayra, ko wi'etee wala'a, taw mi expliquana e moƴƴa e mum, ko wi'etee wala'a, e ko wi'etee hibatihi, mi maanaa ko huunde nde mi waɗu ma waliyu mu'um. Wonaa an jeyi, ko mi waɗu ma tun waliyu mu'um. Yeeyugol ɗum ɗo woni ko ɗum woni ko no haɗa. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu qala, maaki naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo haɗi an bay'il hasati, ngeyngu koccu, wa an bay'il gharari, e ngeyngu hodo, rawahu Muslim. Ko wi'etee ngeyngu koccu, nde saadi boutique on ma magasin on haa heewi, mi jonna ma kaaƴu ka yaasi. Min na yaa fero ka nder magasin, wallina mbuɗɗi jonna la. Min na yaa fero ka nder magasin, kala ko koccuure ma nden, koccuure nde feriɗaa nden, ko fiɗoyi haray ko ɗum ɗon sooduduɗen. Si fiɗoyi otowal, ko ɗum. Si fiɗoyi biskitiire, haray ko ɗum. Si fiɗoyi bomborre wootere, haray ko ɗum. Si ko fiɗoyi complet, haray ko ɗum. Anndi ngun ngeyngu ɗon, ngun ɗon kadi ko harmungu. Parce que miɗo waawa versude mbuuɗi ɗin. Ɗiya ɗi, kaaƴun kun fiɗoya ko ɓuri ɗi valeur, maa ko hewtaaɗi valeur. Ko wi'etee bay'ul gharar ko ngeyngu hodo. Ko ƴeewugol lan huunde nde mi yi'aali, mi anndaa fii mum. Kono noon haray kala ko tawoyɗaa nder ton wo ko kanun jeyi, ko carton fermé. Mi anndaa ko on ton. Kala ko tawoyɗaa nder ton ko kañum non. Ɗon ko bay'ul gharar. Ɗum kadi Nelaaɗo hino haɗi. Wa anhu, ƴettaama makko, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, ɓe maaki, man ishtara ta'aman, kala sooduɗo ñaamete, fala yabi'u, wota o yeeyuto mo, hatta yabtalahu, haa o eta mo. Rawahu Muslim. Ko fii honɗum? Si tawi mo haaldi de oya misal jooni ko kilo 20 ma kilo 10 ma ko waalaare ma ko gude. Ko yo etu taw o annda way ko yeeya ko hino timmi ma no fawi. So ñaamiri noon ma o yeeytiri noon o etaali, anndi hino waawa jawdi makko ndi lutta junngo oya, ma jawdi oya ndi lutta junngo makko. Rawahu Muslim. Wa anhu qala, o maaki, naha Rasulullah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗi, an bay'atayni, fii ngeynguuji ɗiɗi, fii bay'atin, e nder ngeyngu wootu. Waɗugol commerce laabi ɗiɗi e nder piihun gootun kun. Mi yeeyiima kun, mi yeeyiima kun laabi ɗiɗi. Haray ɗum ɗon haana. Ma jooni, miɗo yeeyude ma haa gayna yiltoɗaa yeeyitaa lan kun ɗo kadi nani, miɗo yeeyude ma nde deftere ɗo. 100 000, an kadi daroɗaa yeeyitaa lan nde kadi nani. Ko ɗum woni bay'atayni fii bay'atin. Ngeynguuji ɗiɗi e nder ngeyngu wootu. Ɗum ɗon haana, rawahu Ahmad wa Nasa'i, wa sahhahu Tirmidhi, wa Ibnu Hibban. Haray ɗum ɗon fof haana. Konnguɗi buy no ari e mun, tafsiru on hino juuti moƴƴa ka yeeygol ngeynguuji ɗiɗi e nder nde wootere. Haray en waawataa addude tafsir mun on fof muɗum ɗo hino juuti moƴƴa. O nodday ka telefonji waawen addude ko hedditee kon kala ko tawi faaminaaki ton. Ma hara qissa on no kopi ɗon faalaa lannitaade, o nodday numéro téléphone 67 60 53 09, 68 60 53 09, 63 60 53 09. E sotergi même numéro si tawi sotergi on ari ka golliti. Wali Abi Dawuda, yettaama Abi Dawuda, wo man baa'a bay'atayni, kala yeeyɗo ngeynguuji ɗiɗi fii bay'atin e nder ngeyngu wootu, falahu, haray no woodani mo awkasuhuma, e ko ɓuri jaasude e muɗum kon, awir riba ma riba. Mi yeeya ma huunde wootere nden piriiji ɗiɗi. Haray ko yaa ƴettu prix ɓurɗo jaasude on, ma ƴetta riba on. Awa legoy, so a ƴetti ɓurɗo jaasude on, haray ngeyngu ngun labaama. So a ƴetti e ngeyngu prix ɓurɗo toowude on, haray yaa anndu a nanngi riba, haray a memi riba. Ko anndi ngol en, haray ɗum waɗataake. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi qala, o maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, la yahillu, dagotaako, salafun wa bay'un, ñamaande e ngeyngu, fof muɗum nde wootere. Mi yeeyiima, mi ñawliima, ƴettu yaha. Ɗum ɗon waawataa. Ko mi yeeyiima, addu mbuuɗi ɗin, ma mi ñawliima e haa ñalaande kaari. Ko wano noon kadi, wala shartaani, sartiiji ɗiɗi kadi gasataa fii bay'in e nder ngeyngu wootu. Hara mi yeeyiima, ko sharti, a artirtaa, a jogotaako ton. Ma mi yeeyiima, ko sharti, a artirtaa, a yeeyitataa. Ma ko sharti, a artirtaa, a ñaamataa. Bi maana sartiiji ɗiɗi e ngeyngu wootu haana. Wala ribuhu, wonaa hendagol kadi tono ma lam yudman, ko tawata hay neene mum on hendaaka. Ɗum ɗon kadi aray haana. Wala bay'u, wonaa ngeyngu yeeyugol kadi ma laysa indaka, ko alaa ka ma. Teddungal waɗooɓe baana baana yaagal ka nder marché Madina, ma marché Amérique, ma marché Angola, ma marché Guinée Bissau, feera bannde. E kala denndaangal marchéji ɗin, kala baana baanaajo on si o yeeyay, yo eto hara o hendike huunde nden junngo makko. Surtout, surtout démarcheurɓe jinndooɓe Conakry. Wota a yeeyi ko a jogaaki kon, yo taw naati ka nder magasin ma, ma surtout commerçant ɓe addooɓe marchandise on, ɓe annda boosi Chine ma Dubai no fubbaade ka nder ndiyam. Ma hewti ka port, ɓe daroo ɓe versina yimɓe ɓen ɗon gaa. Hara maaki toon si jippike ko oɗa hendoto, ko oɗa hendoto, haray wonaa ko haani. Ko on tigi accay haa maaki toon hewta ka magasin makko, stoka, maa ka taabu makko, o annda woni e konti makko, o annda way ko komandi kon no timmi, ko kañum ni ko ko yowunoo kon ni ɗuytaaki, ɓeydaaki, hannde kadi o yeeya yimɓe ɓen. Versingol ngol adi maaki toon hewtude wonaa ko haani. Ko wano noon ko wiyetee jaɓugol tono ko tawata garanti mum alaa, neene mum on alaa. Jooni, yeeyin kun téléphone maaɗa, a jooni mi yeeyima téléphone on nani. E, jooni noon, ɓay so tawi woni mi hendike téléphone on, mi hendorii mo 100 000, sikki o alaa, mi yeeyoyay mo 110 000. Jooni haray ko anndi kon faala, ɗo mi hendaade téléphone, jooni ko yaa jonnan 10 000 intérêt on kene, misal. Haray ɗum waawata. Parce que no woɗɗi toofiɗa, ɓatto woopa. Hiɗa waawa wi'ude on téléphone waaway naadande ma 110 000. Jippagol téléphone, ta yimɓe ɓen misal ko 80 000, 90 000 woni mo yoɓude. Au lieu de heɓugol ɗum 100 000 e 10 000 tono, wonti jooni perdugol 10 000. E ko nannditata e ɗum, haray ɗum ɗon fof muɗum haana. Kala ka anndanɗaa hoore ma nduggu no e mum, pilan e politique no e mum, niwre no e mum, hara Islam no harmini ka commerce. Rawahu al-khamsatu wa sahhahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wal Hakim. E o anndi min naali on waɗugol démarche yaagal no harmi, na ɗum mi inni on. Min naali on baana baana yaagal no harmi. Ko mi inni, ko sellata ka goɗɗo yeeya parcelle goɗɗo ko tawata wonaali e konti makko. Bana bana yaagal ngal, e démarche yaagal ngal, min naalno harmi, kono ko kara hankadi dagorta, musidɓe julɓe. Ɗo yo ɗum yege, ɓay go'o go'o ɓe fenay. Ɗiɗi ɗiɗi ɓe wonday ko wona goonga. Afwan, min ni ɓe fenay yo ɓe yaafo. Ɓe wolay ko wona goonga. Ɓe huɗoto ko wona goonga. Ɓe yeeyay ko ɓe jogaaki. Ɓe nayi ɓe mari hara ɓe mara. E ko nanditata. Ɓe wiyay ko ɗum ɗo dernier prix joom mum acciri. Hara joom mum na ɗum acciri. E ko nanditata e ɗin ɗon piiji. Anndi noon, kala ɗum ɗo ka naati ɗon, aray nduggu waɗi e muɗum, fenaande waɗi ka fenaande jilli o wawata dagaade. Ɓay ko yen wolndiran goonga. Wa akhrajahu, mo yaltini hadis on fi ulumil hadis, ka gande hadis, min riwayat Abi Hanifa, e riwaya Abi Hanifa an Amri, al-madhkur, jantaɗo fi mum bi lafsi konngol, nayi haɗugol an bay'in wa shartin. Waɗugol ngeyngu e charte, waɗa, commerce on haa gayna yilto takka ɗon kadi condition mo anndanɗa hoore ma Islamu jaɓaama. Haray ɗum ɗon kadi wawata sellude. Haray ɗum ɗon kadi haana. Wa min hadal wajhi, hino immorde oɗo bange tigi, akhrajahu, haray ko yaltini ɗum, at-Tabarani, Imam Tabarani ka deftere makko fil Awsat, wa huwa hadisi on to gharibun ko koɗo. Wa an ƴettama makko qala makina ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo haɗi an bay'il urban, ngeyngu urban. Ko wiyete ngeyngu urban, ɗum kadi hino landi e tafsiranegol, fensitane gokkun. Ay ko wiyete bay'ul urban, ngeyngu urban, nguɗo kadi nelaɗo Allah on hino haɗi ɗum ɗo, hino harmini ɗum. Ko wiyete ɗum, misal, ko nde gorko yahata soodugol goɗɗum. Waɗe misal on ka téléphone hum. Goɗɗo yaha soodugol téléphone hum, hakke ko faala téléphone hum kun. O yewtida e jon téléphone hum kun, ɓe fotta prix on, kono ɓaara mo suti oya fewtinaaki yeeygol mo. O ƴetta 50 000 misal, ma 5000 francs, ma 1 million, o jonna jon téléphone on, ma jon otowal ngal, ma jon deftere ko yehi soodugol kon. Hein? O inna jooni, seede miɗo faala ɗum, mi sooday. Jaɓuɗo. Si commerce on, si ngeyngu ngol laatike, hein? Haray ko mi jonnu ma kon woni coggu ngeyngu ngu. Si tawi woni laataaki few, haray ƴettu mbuuɗi ɗi, mi hokkiima, haray ko an jeyi mbuuɗi ɗi. Maanaa ko laawol convertingirgol oya fii yo oya yeeyu mo. Ma ɗum o ƴetta 50 000 o jonna oya misal, ma 100 000, ma 1 million. O inna jooni walla an yeeyan yande mi torke ma. Sa yeeyi lan kala ko yewtuɗen prix on fottuɗen mi jonnete e hoore ɗi 50 000 ji ɗi mi hokku ma ɗo, ɗi ɗo mi hokkiima. Ngu ngeyngu ɗon kadi haray haana sabu oya, yeeyiray hannde kadi no yeeyiri wo fii sabu hendagol ɗi mbuuɗi ɗi o jonnaaɗa fii no ɗi tabitira e junngo makko. Haray ɗum ɗon kadi haana rawahu Malik qala balagani hewtilan an Amr ibn Shu'aib, ibn Shu'aibin bihi. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala maaki ibta'atu mi soodi zaytan nebbam fi suuqi ka marché falamma istawjabathu ɓaami hendike nebbam ɗam mi jeyi ɗam. Tun mi fokkiti laqiyani rajulun gorko goo fotti e an ɗon fa atani o yoɓi lan bihi e kosan ɗam e nebbam ɗam rabhan hasanan tono labaaɗo. Mi maana goɗɗo yoɓiti lan ɗon e ɗon ka tata miɗo toni ko molana fa arattu mi eɓɓi an adribal ala yadi rajuli nde mi waɗata nebbam ɗam e junngo o yaale goy mi eɓɓi nde mi yeyata ɗam ɓaa mi tonama tono ɗuɗuɗo. Fa akhadha rajulu gorko goo kadi nangiri lan min khalfi ɓaawo an bi dhira'i ko ɗum woni sogone an ɗaale goy goɗɗo nangi lan ka fala juuɗe hella ɓaawo faltaftu mi yeƴƴiti fa idha huwa tawi yo jaka on Zaid bun Thabit ko Zaid bun Thabit. Fa qala wi no ta waɗu ɗum de la tabi'uhu wo ta yeeyutu nebbam ɗam haythu ibta'atahu ka sooduɗa ɗam ɗon waɗataake hatta tahuzahu haa hootida e majjan ila rahalika ka galle ma, ma ka magasin ma, ma ka oto ma, ala kulli haalin ɗo haa iwa ɗon. Fa inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam nelaaɗo Allah on haɗi, naha ɓe haɗi, an tuba'a sil'a nde marchandise sooditete, e nde marchandise yeeyete, haythu tubta'a nokku ka o sooda ɗon, ɓe haɗi ɗum. Hatta yahuza hal tujjaru, haa njulaaɓe ɓen wattoya ɗum ila rihalin faade dolle maɓɓe, jitide alegoy haa faade marchandise maɓɓe on. Rawahu Ahmadu wa Abu Dawud wa lafzu lahu wa sahahu Ibnu Hibban wal Hakim. O anndi pullo Fuuta tigi no inni, nannga ngil ɗon, loota ngil ɗon, adday sonko, adday wenje, haray labaaka. Anndi ko fii on waɗi si Nelaaɗo Allah harminiri ɗum ɗon, ko fii kulol. On anndi Ibnu Adama ko añan ɗum. A yeeyi lan, otowal ngal ka nder parc ma ɗon, honno wiyetee 25 millions. Goɗɗo goo ara ɗon inna hino faalaa nga alminna bo mi yeeyima ngal 50 millions. Inna mi torike ma accanan ngal moodi 40 millions. O men tere mo min fotta mi yeeyita mo ngal ɗon 40 millions. Ko ɓuri kon a firtay ngen, par ce que a yii mi heɓii 15 millions. Ɗon e ɗon fere huunde mi waɗa. Ko go'o bonnaa ngeyngu ngun, ɗiɗi immoɗaa wonaa kontoran. Haa nde non muskila wonata hakkunde men. Nelaaɗo maaki, mi yaltinay otowal ngal ka nder parc ma few, mi yaha ka travaux to ma, mi naadoya ngal ka parc an, hannde kadi mi yeeya ngal. En faami ka? Wa anhu, ƴettaama e makko, qaala, o maaki, qultu, mi inni non, ya Rasulallah, ka Nelaaɗo, inni min, ubi'ul ibla, miɗo yeeya ngelooɗi, bil baqi'i. Baqi, ɗen anndi Baqi, al-gharqadu maqbaratu ahlil Madina, ɗum ka berɗe Madina. Wa kanu yuqimuna fihi suq, hiɓe waɗa, hari ɓe waɗuno luumo ɗon, kono na waska ka nder berɗe de. Hande dallinorteɗen no sikke enen kadi, ɓaawi ɗen yiɗi fempugol taabo e conteneur hoy haa feƴƴiti. Hande yaheten jooni ƴetten conteneur hoy waɗoyen ka nder berɗe e ko nannditata e mum. Haa legoy ka takko berɗe legoy. Wo Nelaaɗo min miɗo yeeya ngelooɗi ka binde berɗe. Fa ubi'u biddananir. Miɗo yeeya ɗi ngelooɗi dinar, wa akhudu darahim, miɗo jaɓa dirham, wa ubi'u biddarahim, miɗo yeeya dirham, wa akhudu dinar, miɗo jaɓa dinar. Mi maana miɗo soodira faran, miɗo yeeytira seefa. Miɗo soodira dala, miɗo yeeytira euro. Misal, akhudu hadihi min hadihi, miɗo jaɓa ɗum ɗo e immordu e ɗum ɗo. Wa ata hada min hadihi, mi jonna kadi oɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Miɗo yeeyta nagge ngen e seefa, mi yaha mi sooditoya wonge ko e euro. Ngen ngen mi sooditi e euro, miɗo ara yeeyta nge e faran. Taw si miɗo mari ella ɗon. Fa qala Rasulullah sallam, Nelaaɗo maaki, la ba'sa, ella alaa e ɗum fop, an ta'khudaha, nde jaɓirta ngelooba mban, nde soodirta mba bi si'ri yawmiha, hara non ko prix ñallal nden ñandewal ngal. Ma lam tatafarraqa, en tant que ɓe sertaali kamɓe yeeyindir, on sertaali an e mo soodindirɗon, wa baynakuma, hara hakkunde mon shay'un goɗɗum. Rawal khamsatu wa sahahul hakim. Misal, ella alaa, yo mi yaw mi soodoya e dala Chine to, ma Dubai, ma mi soodoya franc CFA Mali, ma Bissau, ma Côte d'Ivoire to, mi ara mi yeeyta ɗo e franc Guinée, ella alaa. Kono sharti on tun, nde miɗo soodira, ko mi soodiri prix devise ko fewndi nden ñande ko. Wonaa wiigol bon, yo jonnude ma ɗo dalaaji ɗin, ma seefaaji ɗin, jonna lan marchandise on. Kono wonaa prix hanndeejo on waɗeten de, ko prix ñande o towal ngal marché o waɗeten. Marchandise on ñande o marché o, prix fewndiiɗo nden ñande o, ko ɗum calculirten devise ɗin. Haray ɗum ɗon haana. Haray ko en calculir mbuuɗi an ɗin e mbuuɗi leydi mon ndin, e devise ko fewndi ko e ñallal hannde ngal, sooden ngaynen few. Haray ɗum ɗon. E kadi waynondiren, hara a duwaaka lan fus, mi duwaaka ma fus, madama ko cewɗi janani woni hakkundeeji men. Haray ɗum ɗon ella alaa. Ɗon kadi Allah walli en ka. Ɓayden hannde faranji meɗen ɗin ko ɗo tun woni kodi gollata, en yaltintaɗi naɓe ɗi nokku goo. Wa anhu, ƴettama e makko, qala, wi naha Rasulullah sallam, Nelaaɗo Allah haɗi anin najash, kala ko wiyetee kon janfa, ngeyngu tawata janfa hino jilli nder ton. Kala ko wiyetee kon janfa, hun ko jilli, ko ɗum wiyetee najash. Ɗum ɗon alaa ko détaillé, fise, fire fense fense ne ɓuri ɗon. E Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ɗum woni ɓe haɗi ɗo, muttafaqun alayh, hadis on ko fottanaaɗo. Huwa an yara rajulu sil'atan ma'rudatan lil bay', yusawimuha an-nas wa yatakallamuna ma'a al-ba'i li shara'iha, fa ya'tiha dhalika ar-rajulu, fa yamdahuha wa yazidu fi thamaniha, la yashtariha, bal liyaqda'a an-nasa wa yughrirahum. Ina mari explication hun gootun kun waɗeten ko wiyetee kon anin najash, ko wiyetee kon janfa. Janfaaji ɗin fof no naati ɗo. Kono janfa précisaaka fii mun kan ka hadise ɗo, hiɗa wengi kun kaftaani hun, hiɗa yeeyde kun. Mbi'a o to no ara hino ɗaɓɓude sifa kaftaani hun kun. Ara landoɗa, ara o lando ma kaftaani on, wi'ama ko 100 000, akhi, mi yeeyay ma. Fii non, kulol wota o, mi yi'a non, mi tawa o eɓɓa soodude. Enen ɗiɗo non hiɗen waɗi réseau. Tuma client landi ma, mi doga mi ara mi, akhi, koye ma kaftaani o anndi no manki. Mi ɗaɓɓi koye Madina fof, ma mi ɗaɓɓi koye Feera Bande fof, ma mi ɗaɓɓi koye Ajame fof. Misal, mi heɓaali koye. Jooni ɗa anndi ko mi faala, accanin kun 150 000. Candi mi torike ma, accanan kun 150 000. Ta non an hiɗa wi oɗa 100 000 premier prix, hiɗa jiɓi so yoɓete 90 000 ma 80 000. Ta non min on yoɓuɗo ma on 150 000, mi alaa soodude few. Ko fii cuynugol oɗa no ƴawnira 100 000 on heña heña. O jonne fii kulol wota mi soodu kun 150 000. O sikka ko ko ɗaɓɓa, o sikka ko ko manki, o sooda. Anndi woni janfa, woni najash, woni huunde soɓɓunde waɗa janfa waɗi ɗum. Haray ɗum ɗon haana. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma, anna nabiyya, wonde Annabiijo Allah sallallahu alaihi wasallam, naha, ɓe haɗi anil muhaqala, ko wiyetee kon muhaqala. Nelaaɗo Allah haɗi anil muhaqala, wi'ɗen ko wiyetee kon muhaqala, wal muzabana, e ko wiyetee kon muzabana, wal mukhabara, e ko wiyetee kon mukhabara, wa anis sunayya, e ko wiyetee kon sunayya. Ɗii ɗoo ngeynguuji nayi, Nelaaɗo haɗi ɗi, ɓe harmini ɗi. Ko wiyetee muhaqala, Ko yeeyugol maaro kon ka bagaaji, ma foññe kon, ma ngawri ndin ka bagaaji, bi maana gabbe ɗen, al hubub, gabbe ɗen, hara wa'aaka taw, hino ka ngesa. Yeeyitaa maaro wonko kon ka bagaaji wa'aaka taw, e maaro wa'aako piyaa wesaa haa laaɓi. Jooni, akhi, mbaa ngesa an ɗoo, no wonaa woniri wo, mbaa heɓay baala tati. Jooni an kadi hiɗa mari ɗaa baala tati wesaa ɗum. Nde faalaa yaa aransan, jonnaa lan baala tati maa wesaa ɗum ɗum on, an kadi ƴettaa mbaa ɗoo, wa'aa mba. Haray ɗon sellataa, ngun ngeyngu ɗon sellataa. Ko parce que go'o go'o, si tawii o hawritoyii wonii baala tati pet, woni hay si oya soñoyii ngesa mban, o heɓii baala tati, embere ko jonni oya kon o hettii ɗum, haray o hettitii ɗum, kono kanko o waɗii yangi laabi ɗiɗi, o soñii ko makko kon o wesii, o soñii ko oɗa kon o wesii, oɗa kañum soñaali, oɗa waɗaali yangi woo e aduna. Haray ngun ngeyngu ɗon sellataa. Hiɗen waawi non yi'aa ngesa mban terma mba waɗen mba e mbuuɗi, maa waɗen mba e danni, ɗum ella alaa e ɗum, hottoɗen. Haa an soodoowo on hawrane, min yeeyoowo on hawrana la. Hini jonnaa lan 10 000 maa 10 000 maa 20, ƴettaa ngesa an mban fow. Haray ɗum hino selli. Kono non, yo mi yeeyite maaro kon ka ngesa fii yaa jonnan maaro maa wesaako kon. Maa mi yeeyite foññi an kon ka ngesa fii yaa jonnitan foññi an wesaako kon. Haray ɗum ɗon sellataa. Ko non même chose wi'etee almuzaban. Ɗon kadi ko dimɗe ɗen. Manngoy an kin no rimi. Manngoje boy no ɗoo, tankon hun 10 yaltay ɗoo. Ɓay no eɗe mari tankon hun 10 ittaaɗe woni ɗaa jonnan ɗen ɗon, an kadi yahaa ittaaɗe e ɗaa hettaa ɗon, haray ɗum ɗon kadi dagataako. Hiɗen waawi non, ndaaren manngoy kin hottoɗen. Min na jooni addu ɗon 50 000, ma addu ɗon otowal, ma addu ɗon ɗum ɗoo, ma addu ɗon ɗum ɗoo, haray ɗum no selli. Wal mukhabara, ko wi'etee mukhabara, jooni hino leydi an ndi, hino ngesa mban. Jooni, ko min jeyi leydi ndin, kono min mi alaa gollude. Jooni aru remaa ngesa mban fow. Si a remii ngesa mban fow, hara ila ka teli hiɗaa, haa ka manngo hiɗaa, haa ka kura hiɗaa, haa ka cankun, haa ka hayre ɗaa, ɗum ɗon ko an jeyi, ko hedditii kon fow ko min jeyi, bi maanaa toɗɗo hellaɗaa ko min hellaɗaa kon, haray ɗum ɗon kadi sellataa. Ko fii honɗum? Ko ɓuri ko min taakan on, mi yeɓirte hella ka na'i ɗin naatirta ɗon. Maa mi yeɓirte hella ka mbabbi ɗin naatirta ɗon. Maa mi yeɓirte hella ka moƴƴataa ɗon. Min miɗo anndi ka woni ɗon moƴƴataa, miɗo anndi ka moƴƴataa. Hannde kadi non yanngoɗaa rema, min ngesa an mban fow muuɗum appartement an on moƴƴa, an ko maa ko ronka moƴƴude. Maa fow muuɗum moƴƴa, kono na'i ɗin an ara ñaama ko maa kon haa yawa hara an a yanngike ndungu ngun fow meere. Mukhabara hino sellira nokku goo, min na hino ngesa mba, remo mba, foppo mabba soña naada, hiɗa mari 50%, miɗo mari 50%. Ma aɗa mari 25%, min miɗo mari 75%. Ma min miɗo mari 90%, hiɗa mari 10%. Kala no fottirɗen, ɗon haray no selli. Parce que ɗon kala ko ñaama, ko en fow ñaamana. Kala ko moƴƴi, ko en fow moƴƴani. Kala ko hisi en, ko en fow hisani. Amma waɗugol ngesa mban appartement, haray ɗum ɗon sellata. Wa ani sunayya e ittintingol. Ko wiyetee ittintingol, min hay jardin an on foppo muuɗum mi yeeyiima 1 million. Si wonaa noon manngo hi wootino nder ton, maa piya hi wootino nder ton, kin ɗon tawaaka dey, kin ɗon tawaaka. A ittay ɓiɓɓe jardin on fop si wonaa kin ɗon. Mi ronka noon ɓannginande ma ko hunki e tamarohi, maa ko hunki e manngoy, maa ko hunki e piyahi. No gasa noon hara ko ɓuri ki rimude kin haa siññinii. Hara ko jikke kin ɗon waɗi soodirɗaa jardin on. Yaha noon huulanaa kin ɗon ittugol ki to mina. Ye, ɗa anndi min no ma manngoy wooti tawaaka ka, awa ko kin ɗon. Tawa noon jooni sa annduno ko kin wonnoo tawaaka, a soodataano o jardin ɗo embere ɗi mbuuɗi ɗi sooduɗaa, sabu ko jikke kin manngoy ɗon. En faami ka? Illa an tu'lama, si wonaa anndine. Si mi inniima mi yeeyima jardin an fof, si wonaa manngoy wooti. Si en yaadi haa en hewti, mi sappiniima ki, mi holliima ki, mi wi'iima ko kii ɗoo. A anndii ɗum, a yi'ii ko hedditii kon weliima, a soodi, haray ɗon sunaya on, mais on hino selli. Kono si mi feññinanaali ko honɗum e manngohi maa piyahi maa gorohi mi ittintini, si mi feññinanaali ma mi anndinaa ko mi ittintini kon, haray sella. Rawahul khamsatu illa Ibnu Maaja wa sahhahu Tirmidhi. Wa an Anas, ƴettaama e Anas radiyallahu ta'ala anhu, qala, o maaki, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah on haɗi anil muhaqala, ko wiyetee ko muhaqala. En feƴƴii muhaqala ka hadiise 792 jooni, bi maana ko yeeyugol gabbe e gabbe, kono ɗee gabbe ɗaa soñaama, ɗee ɗaa soñaaka. Wal mukhadara, e yeeyugol ko wiyetee kon mukhadara. Ko wiyetee mukhadara ko yeeyugol kadi dimɗe ɗen e gabbe ɗen adiiɗe ɓenndude. Maaro kon no sawti tun, kono ko ƴettaali nendi. Kaabaaje ɗen yuppi, kono nendi ɗe takki kadi, kono nendi waɗaali ton, kaabaaje ɗen waɗaali. Kala façon remuru wo, ko tuteteewo, ko remeteewo, ko sanketeewo, Mi yeeya ma hara rimi, kono ƴoƴaali taw. Ko ɗum wiyetee almukhazar. Haray ɗon kadi sella. Parce que no waawi wuurdude yana, hino waawi fuɗɗude yana, colli ɗi no waawi arde jooro e mum ñaama. Mi yeeyiima o tuma ko selli kon, tuma ƴetti nendi. So ko ƴoƴata ƴoƴi, so ko ƴettata nendi, ƴetta nendi. En tant que ko ɗum ɗon, haray so a yeeyi a pusi ngesa mban, a nanngi maaro ngol, a fuƴi ko ɓiraaɗan yaltata, haray ɗum ɗon ko ɗum wiyetee mukhazar, haray ɗon sellata ka yeeye. Ko ɗum wiyetee mukhazar. Wal mulamasa e memugol. Min na ko wiyetee mulamasa, min na hey, ino butiki an on. Addu ɗo 1 million. Munnoɗaa. Kala ko junngo maa ngon hawri e mum nder ga, kala ko junngo maa ngon memi, haray ko ɗum ɗon jeeɗaa. Ko ɗum wiyetee mulamasa. Wal munabada, e ɓe haɗi kadi ko wiyetee ko munabada. Ko wiyetee munabada e mulasama ko gootum. Munabada e mulamasa ko gootum. An yanbuda kullu wahidin minhuma thawbahu. No wiyee munabada kadi ferundirgol. Bon, jooni haray addu 1 million, mi itti 1 million, an kadi ittu 1 million. Kala ko mi ƴetti ka an ga mi feri ma, ko ɗum woni 1 million ma, ko ɗum woni coggu 1 million ma. An kadi kala ko ƴettuɗaa toon, feriɗaa lan, ko ɗon coggu 1 million. Jonna lan 1 million, an, 1 million ma haa gayna, mi jonna ma 1 million haa gayna. Mi ƴetta honno wiyetee misal, complet e basin Bamakoji ɗiɗi, labaaɗi feroɗaa lan, mi ƴetta kuyeeru hum mi feru ma. A anndi en wi'i ko ko mi feri ma, a anndi ɗon kadi janfano toon, ko ɗum wiyetee almunabada. Wal muzabana, e ko wiyetee ko muzabana. Nelaaɗo Allah hino haɗi ɗum. Muzabana en janngin, e muzabana e mukhabara ko gootum. Toujours ko yo mi reminire senngo. Haray on muzabana ɗon, haray ɗum ɗon kadi haana hawra. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hino haɗi ɗum ɗon kadi, rawahu al-Bukhari. Haray noon ko hadiseeje mettuɗe fii mum tunni, musidɓe julɓe, kala ka on faamaali, on nodday ka numéro téléphone ji. Waawi humpondirde 68 60 53 09, réseau ji ɗin fof ko même numéro si wonaa Areba. Ɓen ɗon jaɓaali men faamondira. Wa an Tawus an Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala, o wi'i, qala Rasulullah sallam, Nelaaɗo Allah maaki, la talaqaw rukbana, wata on jaɓɓo setewol dey. Go. Wala yabi'u hadirun li badin, wata jooɗiiɗo ka saare yeeyan wonɗo ka fulawa. Qultu, mi innani noon li Ibni Abbas, wonande Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ma qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ko ɗum woni maaku Nelaaɗo ko ɓe maaki kon, la yabi'u hadirun li badin, wata jooɗiiɗo yeeyan wonɗo ka fulawa. Qala, o wi'i, la yakunu lahu samsarun, ko fii wata laatano mo toon sikke. Ko ɗum wiyetee samsarun, ko fii wata jiɓi liɓi wonan mo nder ton. Ko wiyetee samsar, ay fasukun, ay dalalan ala tariqin najis. Ko fii wata wonan mo e affaire laawol janfa, baanagol e ko nanndita e mum. Ko ɗum wiyetee samsar. Ko wiyetee jaɓɓagol setewol, ko ko yiyeten kon no waɗee ka luumohoy, ka l'intérieur de pays. Yimɓe ɓen iwa ka luumo, yaha sakkoyo ka travaux to, ka rentrée to. Habbo yimɓe ɓen ara ɓe rondi dolle kaaba ɗen, ma foññe, ma maaro, ma gerto, ma nayi, sakko ton, jaɓa ɗi ton. Sooda ton kañum tun. Janfaaji ɗiɗi no ton. Go'o go'o, on jaɓɓaaɗo soodi ɗon, o sooda nagge ngen, o yeeya nagge makko ngen 1 million, o hewta ka marché on, o tawa goreeji ɗin ɗon fof no yeeyde 1 million 500. Anndi jon nagge ngen janfaama. Ɗiɗi, ɓeya no jooɗii habbi kañum ka nder marché ga. Ɓe jooɗoo ɗon kamɓe e mbuuɗi maɓɓe ɗin haa keekiiɗe ɓe ronka heɓude ka ɓe sooda. Taa ko ɗimmooɓe maɓɓe ɓen woni jantike ɓe yehi ka yaasi to fotti e ɓeya soodi. Anndi jaɓɓagol ngol setewol ngol, alego jaɓɓagol marchandise on, ma ɗum misal yaha jaɓɓo conteneur on ka port sooda mo ɗon. No gasa noon hara jon on marchandise jippinno ɗum Madina, ala sabil misal, o yeeyayno on conteneur ɓuri ko o yeeyaɗa kon. Haray ɗum ɗon hino harmi. Janfa commerçant ɓe habbiiɓe ɓen no ɗon, janfagol kadi patron jeyɗo marchandise on no ɗon. Yeeyangol kadi wonɗo ka fulawa kadi ɗo, anndi an hiɗa anndi tik-tak ji ɗin, hiɗa anndi piiji ɗin fof kanko annda. A waɗay mo hono mo hanama baanoɗaa mo ɗon hara o annda ko ɗum waɗi si ɗon kadi hana. Muttafaqun alayhi wal lafzu lil Bukhari. An Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu qala, maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maaki, la talaqawul jalaba, wota on jaɓɓo setewol. Jalaba e rukbana ko gootum. Faman tulaqqiya, kala jaɓɓaaɗo, kala ƴettuɗo marchandise iwi ka mum yehi ka luumo, no yaade yeeya, o fotti woɓɓe ɓe jaɓɓii mo, fasturiya minhu, soodanaa mo, bi maana kala mo yimɓe jaɓɓii ɗum soodi e junngo muuɗum, Nelaaɗo no haalande on jaɓɓaaɗo ɗon. Fa ida ata sayyiduhu, si jom marchandise on ari hewti assuuqa ka marché, fa huwa, haray kanko bil khiyari himo suɓina. Rawahu Muslim. Si tawi on jaɓɓike lan, on soodi conteneur an on ka port. Mi ari Madina, mi tawi o conteneur an mo mi yeeyi on 300 millions. Mi tawi ɗum 400 millions ko munno jaɓa Madina. Haray miɗo suɓina dey, si min ni en wurtay ka Islam, haray en wurtay. On faami lan ka? Haray en wurtay. Si mi muññike kadi en tabbintini ngen, bi maana muraadu Nelaaɗo maaki no junngo am, miɗo suɓina. Wa anhu, ƴettaama makko qaala o maaki naha Rasulullah sallam, nelaaɗo Allah on haɗi an yabi'a hadirin li baadi. Toujours nde jooɗiiɗo yeeyanta iwɗo ka dowri ari. Wala tanajashu, nelaaɗo maaki wota on janfondir. Wala yabi'i rajul, wota gorko yeeyu ala bay'i akhihi, e musiɗɗo makko. Bi maana ta on ballondir, wota yeeyu e hoore maakiti an on. Bi maana kiliyanjo an mi heɓi miɗo yeeyde mo, ta pooɗu mo, jatta mo, yeeya mo, ko ɗum ko faanda. Wala yaktub ala khutbata akhihi, wota goɗɗo e mon ƴamu e hoore ƴamal musiɗɗo muɗum. So on anndi min Abdullahi Kala mi immike fii jiwo. Wota gooto e mon yahu hiwro laawol ɗon, wota gooto noddu mo wi'a no faalaama, ta gooto yaltin haɓɓere goro haa mi jomba mo. Maa haa mi faɗa mo few, mi hanndina on mi faɗii mo. Min non Abdullahi Kala mi faɗataa jiwo, haa hannde min maaki fii toraare mi faɗi. Wala tas'alul mar'ata talaqa ukhtiha. Wota debbo kadi lanndo e sertigal ɗimmoojo makko, li takfa fii kanko tun yo yonitor ma fii ina'iha, ko woni kon ka miran moodi makko. Ko woni kon ka nder miran makko, ɗum waɗataake. Bi maana wota debbo wi'u moodi makko accu to siina makko, fii yo halor dépense ko woni kon ka nder galle ma, fii yo halor moodi makko. Ha, ɗum waɗataake. Ma wota debbo waɗu condition, sa jombay lan kono non a accitay rewɓe ma ɗo jogiɗaa ɓen, ma debbo ma mawɗo on ma to ɓoson a accitay on non. Haray ɗii ɗoon fof muɗum no harmi. Ɗii ɗi kontuɗen ɗo fof. Yeeyu nde aaden wonɗo ka saare yeeyanta wonɗo ka fulawa. Maa nde janfondirte, nde goɗɗo ballotoo goɗɗo, nde goɗɗo yahata ƴama e hoore ƴamal goɗɗo, nde debbo lanndotoo yo siina makko accite, ɗii ɗo fof no harmi. Muttafaqun alayhi wa li Muslim. La yaslimul muslim ala sawmi akhihi. Wota julɗo yeeyu e nder ngeyngu musiɗɗo makko julɗo. Yasummul muslim, bi maana ko ngeyngu woni ko faandaa ɗon. Al kalamu alladhi yajri bayna al ba'i wal mushtari li aqdi al bay'. Awa legoy li aqdi al bay' wa suratu sawmi ala sawmi an ya'khudha rajulun shay'an wa yatakallama fihi li yashtarihi fa yaji'u al akhara wa yaqulu utrukuhu fa inni ubi'uka khayran min. Bi maana ko ɗum ko façon ballagol. Bi maana ko nde client jon yahata ka taabal oɗa, ma ka magasin oɗa, yewtida e makko ɗon haa ɓe fotta tun 1 million, min mi wubbato, he, wata sodu ɗum 1 million, arga min mi ɗuytaniima, mi yeeyete 950 000. O anndi toujours ko ballagol non ka, ko ɗum woni a sawmu, ta goɗɗo waɗu ɗum. Wa an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu qala, maaki, sami'tu, mi nani Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, nelaaɗo Allah on, yaqulu, hiɓe maaka, man farraqa bayna walidatin wa waladiha, kala sendindirɗo hakkunde korɗo e ɓiɗɗo mu'um, farraqa Allahu baynahu wa bayna ahibbatihi, Allah sendindiroyay hakkunde makko e giɗo makko yawmal qiyamati, ñande darngal. Man farraqa, kala sendindirɗo, bayna walidatin wa waladiha, hakkunde nagge ngen e ñalahum muynay kunkun, hakkunde gertogal ngal e cofoy wona koy noddeede koy, farraqa Allahu, Allah sendindiroyay, bayna, hakkunde makko, wa bayna ahibbati, e hakkunde ko ɓuri yiɗude kon. Alaa non ko goɗɗo ɓuri yiɗude ñande darngal hewtiti aljanna on ka. Allah sendindiray hakkunde makko e ko ɓuri yiɗude kon ñande darngal. Sabu ñande o sendindirno nagge ngen e booboti hunkun, ma korɗo on e ɓikkun munkun, o yeeyi boobo hunkun muynude kun feere, o yeeyi korɗo on feere, ma o yeeyi ko ɗum woni nagge ngen feere, booboti hunkun feere. Hari o sendindiri ɗum piiji yiɗindirɗi, yurmondirɗi, a ko non Allah sendindiroyta kam kadi e makko e kala ko ɓuri yiɗude kon. Ko anndingol ɗen piihun kun e ɓikkun mun kun, tawi kun entaaka, kun hoɗɗaaka, sellataaka, sendindire ko yeeyde. Mo yeeyiima ɗum ɗon tun wota jaɓu. En faami, rawahu Ahmad wa sahhu Tirmidhi wal Hakim, lakin so kon tun fi isnadi no e tugorde e hadis o maqalun e lahum, wala o hadis o non no mari shahidun seedeji gol. Wa an Ali, yettama Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Qala, o maaki, amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaaɗo Allah yamiri lam, an abi'a, nde mi yeeyata, ghulamayni akhawayni, paykoy ɗiɗoy, maccukoy ɗiɗoy, neene gooto hoy. Fa bi'tuhuma, mi yeeyi, mi yeeyi koy, fa farraqtu baynahuma, mi senndindiri koy. Mi yeeyi, mi yeeyi koto hunkun to, mi yeeyi miñan hunkun to. Fa dhakartu dhalika linnabi sallallahu alaihi wasallam, mi ari mi sifani nelaaɗo ko honno mi yeeyiroy. Fa qala, nelaaɗo maaki, adrikhuma, dogu hewtitoɗaa ɓe, dogu hewtitoɗaa ɓe, fartaji'huma, artir ɓe, bi maana yahu wurta artira. Wala tabi'huma, wota yeey ɓe, illa jami'an, so wonaa ray ɓe wondi. Ta yeey ɓe so wonaa angoro. Few, few, few. Mi maana anndi koye neene gooto hoy ɗon ɗiɗoy kadi, ko kanko e tun sutondiri. Si ko to hunkun naɓiraama to, miñan hunkun naɓiraama to, hono wayi si neene e ɓiɗɗo senndindiraama. Rawahu Ahmadu wa rijaluhu siqatun, wa qad sahha, o gomɗi sellini hadis on Ibn Khuzaimah, Ibn Jarud, wa Ibn Hibban, wal Hakim, wa Tabarani, wa Ibn Qittan. Wa an Anas, ƴettama e Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, qala, o maaki, ghala si'r, piriji ɗin ƴawno, fil Madina, Madina ñande goo, piriji ɗin satti, commerçant ɓen sattini prix on. Sabu, e commerçant ko ngikku maɓɓe ila fewndo Nelaaɗo, ila aduna on wallina, si marchandise ji ɗin manki, sattingol prix ji. Parce que enen eɗen sikka ko commerçant ɓe Madina ɓen tun satti prix. Ko ɓen tun boni ngikku, ko ɓen tun ɓeydata prix. Ɗum ko ngikku ko wonno law. Prix ji ɗin satti Madina ala ahdi Rasulillah, jamanu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam moƴƴa. Fa qala nasu, yimɓe ɓen fof waɗi manifestation, yehi ka Nelaaɗo. Ɓe inni, "Ya Rasulallah, ka e Nelaaɗo Allah. A yii Madina fewndo hannde. Saaku maaro, a yii ko jelu, a yii ɗum ɗo ko jelu. Ghala sir, prix ji ɗin toowi, fa sa'ir lana, waɗan min prix." Mi maana ɓe paala e Nelaaɗo waɗu décret ka juulirde. Janngo ngelooba ko tel yeeyete, saaku maaro ko tel yeeyete, liitir njuuri ko tel yeeyete, kilo tamaro ko tel yeeyete, kilo ɓira ko tel yeeyete. Foti njulaaɓe ɓen yalti wo, ɓe yaltaali wo, hein? Yo Nelaaɗo waɗu forcément waɗa on décret ɗo. Nelaaɗo ko jannguɗo, Nelaaɗo waawa président de la République on Lagine ɗo. Nelaaɗo naa no wayi. Nelaaɗo waawa président ɓe aduna hedditiiɓe ɓen. Wonaa Lagine tun, haa nde président Lagine humpitoto yewtere nden ɗo omo no. Nelaaɗo waawa président ɓe hedditiiɓe ɓen. Fa qala Rasulullah sallam, Nelaaɗo Allah on maaki. Inna Allaha, annde no Allah, ko ono e waɗɓe manifestation ari ka an. Huwal musa'ir, ko on waɗata prix. Yahee toroɗon mo waɗa prix. Min Muhammad mi waɗata prix. Mi waɗa prix ko mi jeyaa. Wonaa min jeyi sima, mi mara isin sima, mi mara isin farine, mi mara isin nebbam, mi mara isin sabunde. Fof naa min jeyi. Mi jippinta conteneur. Mi mara dingira nayi. Mi waɗa prix kilo teewu, mi annda nagge ko jelu. Mi waɗa prix siman, mi annda siman ko jelu ɓe soodiri, ko jelu ɓe dédouaniri, ko jelu ɓe yoɓude taxe magasin e taxe gouvernement. Mi perdina ɓe, mi watta ɗum. Al-Qabidu al-Basitu ar-Raziq. Ko Allah woni tamoowo faaɗina, ko kanko woni newinoowo, kanko woni yaññoowo, kanko woni arsikoowo. Yahee toroɗon Allah yeeɓo njuɗɗen yo waɗan on prix, o jippinana on prix ji ɗin. So jippini jippike, min Muhammadu mi wata jippinde. Wa inni min la arju. Wallahi miɗo tijji, miɗo tanƴini. An alqa Allah, nde mi hawroyta e Allah Ta'ala to ɗon ñande darngal. Wa laysa ahadun minkum, hara alana personne e mo'on, hara ala hay gooto e mo'on onon mofte an ɗen yatlubuni, ɗaɓɓitoyroowo an ñande darngal bi zulmatin sabu tooñe, fi damin fii ƴiiƴam miɗo tooñi mo, wala maalin wona fii jawle. Hara kala tawa ɗaɓɓitoowo lan ko fii ɗaɓɓirgol lan ballal. Miɗo tijji, mi immitoto ñande darngal, mi tawa Allah, hara ala e mon ɗaɓɓitoowo lan fii miɗo duwa mo goɗɗujo mi hettu. Rawahul khamsatu illa Nasai wa sahih Ibn Hibban. Allahu akbar. Koni ɓe président ɓe Lagine? Koni président ɓe aduna? Fii Allah no okki ɓe taw hun yo ɓe laamo hitaande, maa yo ɓe laamo 5 ans, maa yo ɓe laamo lebbi, yo ɓe suɓu ko ɓe huuwa. Wota ɓe heɓu doole ɓe suusa waɗugol ko Nelaaɗo waɗaali. Wota ɓe heɓu doole feƴƴinayɗe ɓe ka Nelaaɗo huli, ka Nelaaɗo ronki. Nelaaɗo no ɓuri ɓe doole, ɓuri ɓe ganndal, ɓuri ɓe jawdi, ɓuri ɓe ko woni wo, ɓuri ɓe ko woni wo, ɓuri ɓe ko woni wo. Hay Nelaaɗo tewino pas ɗon, wi'i saaku siman nden ñande nun misal, ɓe waɗi prix saaku siman nun nden ñande, e honno innete dinar 10. Tawa saaku siman on no waalori dinar 20, tawa joomiraaɓe siman ɓe fof ko misal wonɓe, hara ɓe perday dinar 10 10, Nelaaɗo maraano bakkaatu. Goɗɗo lanndotanoo ko ɓe. Ɗen mari dalil, Qur'aani inni en, e Allaahu on yaafike mo, ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhar. Jooni non, lanɗo mo anndanɗaa hoore maa, fursuɗo kadi no gasa laami, Allah no monanii mo ɗum ɗon feere. Ko honɗum naadata o'o e wiigol waɗay prix marchandise ji ɗi o jeyaa, o anndaa no heɓori, o anndaa no dédouanira, o anndaa no magasin mum yoɓirte, o anndaa hay gardien gardooɓe magasin ji ɗin ko jelu yoɓetee par mois. Reenoɗen. Koni ko jokki Lagine kon no tiiɗi, ɓe wolindiranen goonga, ko berɗe ɓatti o hatta nawnuɗo fesa goy, ko hersuɗa esiraaɓe maaɗa ɓe o awdata kine ɗen. Ɓe min Abdullahi kaala mi woola goonga kan. Yo président ɓe Lagine. Si tawi woni prix satti, an président Lagine, an premier ministre Lagine, an ministre de commerce Lagine, mi hulaa kadi nde nde yewtere hewtata lamɓe ɓen. Ko yaa noddu commerçant ɓen, hollaaɓe moodi o prix maaro satti, ma prix ɓiɗa, ma paɗe, ma kilo tew satti, miɗo faalaa yon ɗuytu. Yewtidaa e maɓɓe, sifondiron ɗon haa ndaaraa tawa moodi intérêt ko ɓe woni ɗaɓɓude kon no ɗuuɗi, jeejaaɓe ɓe ɗuyta. Ɗum kadi ko yaa jeejuɓe. Ndaaraa tawa ɗum ɗo ɗuytotaako. Si ɗuytike ɗon ɓe heɓataa tonuhu. Ɗum le ko goɗɗo ukkorta ka caangol ko fii yo ɓuuɓu. Ko goɗɗo yeeyirta ko fii yo heɓu. Yiltoɗaa toroɗaa ɓe laamiɗaa ɓe wi'aa ɓe he. Mi torike on muññee soodiron ɗum. Ɗuytotaako ɗon. Fii ɓe monanike ma si Allah weltanike ma. Ɗum ittataa ma e laamu. Kono sa konvenkiiɓe fii yo ɓe welto. Allah monanike ma a ñallitataa e laamu. Ko min Abdullahi kaala wowlan ma. Alhadisu 800, hadiise 800, on ni ila fuɗɗiɗen deftere nden. Dambugal jeeɗiɗaɓal. Deftere jeeɗiɗaɓere, dambugal aranal. Wa an Amri ibn Abdillah radiyallahu ta'ala anhu, an Rasulillah, ko ƴetta Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Qala, o maaki, la yahtakiru, marata ñaametee haa satta si yeeyita, illa khati'un, si wonaa faljuɗo, woopuɗo, tarduɗo, bonɗo. Rawahu Muslim. Ko woni margol ñaametee, ko woni yahtakiru, ko soodugol ñaametee ka dabbunde mara haa ndungu fii yo yeeyitu korun gooto fii korun ɗiɗi. Ɓaa ɗon haray prix on tiiɗi. Kala waɗɗo ɗum no harmi. Kala waɗɗo ɗum no harmi. Ko goonga no selli ko goɗɗo soodata marchandise mara haa satta yeeyita. Kono wonaa ñaametee. Ñaametee, leer nde sooduɗaa mo ɗon ko yaa yeeytu mo bere ko ton heɓi to wu. Si a maray, ko e taw hara ko goɗɗum marirɗaa, wonaa niyya fii wiigol a maray haa satta. Nelaaɗo no haɗi ɗum. An Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu, ani Nabi, ko ƴetta Annabaajo sallallahu alaihi wasallam, qala, ɓe maaki, la tusarrul ibla, wota on jogo yeeyre ngelooɗi ɗin, alege wota on lolu ngelooɗi ɗin, wal ghanama e dammi ɗin. Haa mon yeeyre nden buloo kon ɓirgol kosan ɗan haa yeeyre nden ƴuufa gonfla, ko ɗum woni ko faandaa tusarru. Faman ibta'a, si on mooɓindiri kosan ɗan ka yeeyre nagge ngen maa dammingil maa ngelooba ɓan, on ɓiraali balɗe ɗiɗi tati yontere. Fii yo gonflu, client ɓe yi'a ngel ka dara ina ngel no mari ɓirane, ngel no mari ɓirane, ɓe sooda. Tawa hiɗon anndi ko ɓiraaɗan balɗe buy mooɓindira. Nelaaɗo maaki, faman ibta'aha, kala sooduɗo ngel dammil maa ngelooba. Ba'du, ɓaawo ɗum, o yehi o ɓiroyi, o tawi wonaa non woniri. O tawi no ngel jogori ɓira non ka daral jaka, naa no ngel jogori ɓira. Ko janfa yeeyi ɗon waɗi. Fa huwa, haray kanko sooduɗo on, bi khayri nazarayn, haray mo suɓinaa piiji ɗiɗi. Ba'da an yahlubaha, ɓaawo o ɓirii mba. O yehi o soodi, o yehi ka makko, o ɓiri ɓiraaɗan wonɗan ɗan ka yeeyre. Kono o tawi hannde kadi yeeyre nden alaa jogorde ɓira hannde kadi wano jogornoo nden ñande. Ɓaa tun o lannii ɓirde, mo suɓinaa gootel e piiji ɗiɗi. In sha'a, si mo yiɗi, amsaka, jogitoo ngelooba mban, coggu ngun wuura. Wa in sha'a, si mo faala, radda, o rutta ngelooba mban, o hetta mbuuɗi makko ɗin. Imija, hara yeeyuɗo mo on ngelooba mban maa dammingel, o suɓintaake, o jeejaaka, ko forcément ko yo junto e mbuuɗi ɗin. Kono non, ko anndirton Islaam tooñataa, ñokee ko ɓiri kon ɓiraaɗan ngelooba wonnooɗan ɗan ka yeeyre. Haray o wattiday e ngelooba mban wa sa'an e saa'ire nden gooto min tamrin immorde e tamaru. Allahu akbar, honno? Islaam alaa ko acci honno? Mi maanaa ñoke ɓiraaɗan oya ko o ɓiri kon, o yahay ɓe wurta, o hetta mbuuɗi makko ɗin, o jonnita oya ngelooba maa dammingel. Kono ñoke ɓiraaɗan oya ɗan, o wattay ɗon awa legoy saa'ire nden gooto tamaru. Bi maanaa kilo 4 maaro legoy. Ɓaa tamaro enen alaa ɗuuɗude gollireede kam. Muttafaqun alayhi, wa li Muslim, no ka Muslim, ho waray kanko so ɗon bil khiyaari, himo suɓina salasata ayyaamin, himo hokka balɗe tati, 72 heures. Yo ndaaru. Si ngelooba mban haani ko non woni jogorde ɓira, awa si tawi jogoraali ɓira non, mo mari droit nattugol e nder 72 heures. Si feƴƴii ɗon, haray nattugol alaa. Wa fi riwayatin lahu, Allah qahal Bukhari, ko Imam Bukhari wengi hadise mum, wa radda ma'aha, o ruttiday wondude e ngelooba mban sa'an sa'ire min ta'amin immorde e ñaamete, la samura'a. O wonaa ko wiyetee kon samura'a. Samura'a on acci hakke ndaaren tafsir. Hiyal hinta, ko woko hinta. Wo wonaa sa'ire nden gooto hinta o naɓata. Bi maana wonaa sa'ire nden gooto maaro ma foññe ma ngawri. Wo ko sa'ire nden gooto tamaro. Kono noon, si tawi tamaro alaa, maa no woodi kono ɗum ɗon hitta, haray sa'ire nden gooto e hinta, hino selli kana ɓe. Qala al-Bukhari, Bukhari wa tamar, e nela ko tamara on aktaru ɓuri ɗuuɗude, haray ko ɗum ɗon aale goy hannde e naɓeede. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, o maaki, man ishtara, kala sooduɗo shatun, dammil, muhfalatun. Ko wiyetee muhfalatun, ay ko ngel yeyre mum jogaa buloo ka aale goy, sifa nagge ngen naane ma dammil ngel. Tawa ɓiraaka balɗe tati ma yontere fii yo sikke ko jogii ɗum ɓira. Kala sooduɗo dammil muhfalatun buloo kaangil ɓiraaka, faraddaha, o ruttingil ɓaa o tawi jaka ngil jogortaa non ɓira, haray fal yarudda, ko yo ruttudu ma'aha wondude e dammil ngil sa'ire nden gooto. Ñaametee ma tamaro. Rawal Bukhari wa zada, o ɓeydi, zada ɓeydi ɗon al Ismaili min tamri, wo ko immorde e tamaro toujours. Wa an Abi Hurayrata, ƴettama Abu Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulallah, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, marra, ɓe feƴƴiri ala suburatin, e dow tulde, min ta'amin, immorde e ñaametee. Goɗɗo no waɗi tulde maaro ma foññe ma kaaba ma ngawri ma tamaro hino yeeya ka luumo. Ɓaa Nelaaɗo hewti, Nelaaɗo Allah anndinay ɓe piiji wirniiɗi goo. Ɓe hewti tun, goɗɗo Nelaaɓe, fa adkhala yadahu, ɓe naadi junngo maɓɓe ngon fihi e nder tulde ñaametee on, bi maanaa ɓe soori junngo ngon haa nder ton, ɓe sorti ngo. Tun, fa nalat, heɓi, meemi, asaabi'ahu, kolli maɓɓe ɗin, balalan, ɓuuɓol, bi maanaa goɗɗum ɓuuɓi ɓe nder ton. Ɓe ni, fa qala, ɓe maaki, ma haada, kon ɗum woni ngol ɓuuɓe ngol ko heɓi lan ngaa? ya sahiba ta'am, ko ayo o jon o ñaamete. Qala, wini Nelaaɗo, asabatu sama, ko ndiyam ɗam pii ɗum, ko ɗum waɗi si tawi woni nder ton no ɓuuɓi. Hein? Wona si haray ko tewaare, wona si haray mi eɓɓam. Ya Rasulallah, kay Nelaaɗo Allah. Qala, Nelaaɗo jaabi, afala ja'altahu, hanno non waɗa kon ko ɓuuɓi, fawqa ta'ami, ka hoore ñaametee dow, kay yarahu naasu, fii yo yimɓe ɓen ari yi'a ko ɓuuɓi kon, hara kala soodoowo o annday ko hoore no ɓuuɓi woni soodirde, mo accay ko hoore no ɓuuɓi. Honno haɗi waɗa ɗum aw? Ɓaa a waɗaali ɗum a janfike. Man ghasha, kala janfiiɗo, falaysa minni, ara o jeyaaka e amin Muhammadul Amin. Rawahu Muslim. Ko jelu wonɗen soodude conci seekiiɗi maa tuunuɗi yeeyen? Ko jelu wonɗen soodude telefonji bonɗi yeeyen? Ko jelu wonɗen soodude machinji otooje maa motooji ko anndanɗen hoore men no jogii paanu hun yeeyen? Ko jelu wonɗen suuɗude defte ɗe dambuɗe mum timma, onon yeeyooɓe defte? Taw sikko koye ɓay onon ko defte yeeyoton, onon kam problème huunde on alaa. Hein? Hara ɗon anndi deftere nden dambuɗe duwaaɗe wonɗe mum machine on no diwi, ngal dammal ɗon timma. Ngal damal ɗon alaa nder ton, maa e ngal ton kono ngal timma, maa no jiiɓondiri, no woni désordre, ngala dambugal adorangal hingal sakkitora. Ko njelo woni suuɗude ɗum yeeya? He, ko jokki Lagine kon no tiiɗi goy, ko jokki Lagine kon hino jokki ɓe. Yo Allah ɓeydu en hisinde. Wa an Abdullah, ƴettaama Abdullah ibn Burayda, an abihi, ko ƴetta ben makko radiyallahu ta'ala anhuma. Qala, o maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, man habasal inaba, kala jogitiiɗo inabuuje ɗen, ayyamal qitaafi, ñalɗi ka ɗe tettaa ɗon, ka leɗɗe majje. Hatta yabi'ahu, haa fii yo yeeyoy ɗe, mimman yattakhiduhu, on jogitoytooɗo ɗe, waɗa ɗe khamran, ko wi'etee kon beere. Ye, faqad taqahhama naara, gomɗii haray o coowike, o cikkike e yiite ngen, o unike e yiite ngen, ala basiratin, e dow kene pettan. Aali goy haray o moƴƴinii beere, o yarii beere, o yeeyii beere, kene pettan. Bi maana ittat inabuuji ɗin tun ɗon e ɗon jeyta ɗe. Fii yahay ɓe moƴƴina beere ɓen, min mi moƴƴintaa beere. Kono so Allah jaɓii mi etoto mi yeeya ɗe hannde, faa si feƴƴii hannde moƴƴintaako beere. On anndi inabu on si yoori wonataa beere hannde kadi, ka ɗe woni cecce ɗon. Ko ɗon muncotee loppee, waawa wonde beere. Kala ittuɗo inabuuje mum ɗen e nder ɗen balɗe ɗon dogi ki hittini kiri, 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 yeeyoyi ɗe. Fii jikke hara o huuluto, o waɗi anniye ka ɓernde fii yo moƴƴinooɓe beere ɓen soodu moƴƴina beere, haray o tawaama ka bakkatu beere. Moyti noon tun inabuuje muɗum ɗen yeeyti ɗen ñande. Kono kanko naa niyya fii ɗum, woɓɓe soodi moƴƴinoyi beere. Haray o tawaaka ɗon, sabu innamal a'malu binniyati. En faami ka? Rawa Tabarani fil Awsati bi isnadin hasanin. Wa an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, ɓe maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, al kharaju, kala tono ko yaltata kon bi daman, ko sabu fawtagol woni ko heɓorto. Bi maana a ƴettay garanti huunde nden, si perdi ari, a heɓay perdi ɗin, si kala tono ko iwtirta yeeso ton kadi daganuma. Ko sabu ƴettugol garanti, si perdi yalti a ƴettay, si tono yalti a ƴettay, ko sabu ɗum ɗon waɗata ya hembo tono on o daganuma kadi. Rawal khamsatu wa da'afahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarud wa Ibn Hibban wal Hakim wa Ibn al-Battal. Wa an Arwata bun al-Bariqi radiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya, nde Annabi sallallahu alaihi wasallam, atahu, ɓe jonni mo dinaran dinar. Liyashtari bihi, fi yo ƴettu o dinar, o yaha o soodoya ɗum adhiyatun, dammil, ko Nelaaɗo layyora. Layya ko ngelooba ko Nelaaɗo layyora, aw shatin, ma hara ko dammil. Ɓe jonni mo dinar gooto, yo yaha o soodoya ɗum e layya ko Nelaaɗo layyora. Foti ko dammil, foti ko ngelooba. Hino sappa fimmu. Mi maana ɓe jonni mo yo soodanoy ɓe dammil ko ɓe layyo. Ma hara ko nagge ɓe jonni mo fimmu. Ala kulli haali, ndu ko fii piihu nguutu. O yehi ka daral, o waɗi ƴoyre e kala bantoyaagal moƴƴa, o waɗi pinal, o waɗi uddutugol gite, uddital gita degii ɗum ɗum. Fashtara bihi, o yehi o soodoyi on dinar gooto, shatayni, dammi ɗiɗi. O ari haa ka laawol, fa ba'a ihdahuma, o yeeyiti ngila dammil bi dinarin, dinar gooto. On anndi jooni o heɓii dammil e dinar. Fa ataahu, o ari o jonniti Nelaaɗo bi shatin wa dinarin, dammil e dinar. Jooni Nelaaɗo ko dinar gooto jonni mo. Yo yaha o soodoya dammil. O yehi o eti haa o termi ton haa o heɓiri on dinar gooto dammi ɗiɗi. O ari haa ka laawol, o yeeyiti kadi dammil gootil dinar. Jooni o ƴetti fof muɗum ari o jonni Nelaaɗo. O expliquani Nelaaɗo. Nelaaɗo weltii sabu tono on ko heɓi kon haa fada alahu, ɓe toranii mo Allah, ɓe du'anii mo bil barakati, barke fii bay'ihi, e nder mbeygu mum. Fa kana, o laati, law ishtara taraban, hakke ko arsika makko on wa awa paati kanko. Hakke ko arsika filli ɓe adi si on inni, hay o soodi leydi. tono, hay o soodi mbumbulayde, hay o soodi njaare ma koccu. La rabiha fihi, o heɓay tono e muɗum. Wono woɓɓe kadi woniri hay ɓe soodi jaaman ɓe perday e majje. Rawahu al-khamsatu illa Nasa'i wa qad akhrajahu al-Bukhari fi damanin hadith. Wa lam yusbik, haditaki lafzuhu, e lafzu ko ongol ngol. Wa awrada Tirmidhi, Tirmidhi no jolini, shahidan seedego min hadith Hakim, immorde hadith Hakim bin Hizam. Ko anndingol en, termugol fii yo heɓir moyen harma. Ko anndingol en, wakkilagol fii yo yeeytu kadi marchandise mum on ko satti seeɗa fii yo tono heɓo. Hara fenaale jam faaki harma. Par ce que on anndi ko coggu dammil gootil, o yehi heɓiroy dammi ɗiɗi, terme waɗi ka. Si tawino no harmuno ko waɗi ɗon kon, Nelaaɗo jaɓataano mbuuɗi ɗi wo dammil ngil, wo ɓe du'ano, ko ɓe wiyano ɓe memata, ɓe ñaaɗana mo kadi. Ko dammil gootil kadi du'a heɓorde kon, o yehi o yeeytiroy ɗum. E anndingol en kadi jaka. Eyo, si a jonni lan 1 million ɗo, misal saaku maaro fewndo ɗo ko 230 000 la Guinée. Hara ko ɓuri ko jaasude prix kon non kadi. Mi yehi mi termi ɗum haa mi heɓiroyi kilo e feccere, ma dama ko mbuuɗi ma, ma ɓe mi heɓiroyi saaku e feccere, ma mi heɓiroyi saaku ɗiɗi. Ko anndingol en sellata ka mi buloo ka oya saaku ton mi ñaama. Ko mi ƴettu saakuji ɗin ɗiɗi kala mi addane, mi sifano ma no feƴƴiri non. Hannde kadi sa senndi ɗon a okkori lan, ma okki lan oya saaku ɓeyditiiɗo layle, no dagani lan. Sa waɗaali huunde, naa yo mi mono, Allah yoɓiray lan e forme mi waɗiri ɗon on nokku goo. En faami ka? Wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha, ɓe haɗi an shira'i ma fi butunil an'am, soodugol ko woni kon ka nder deedi nemoraaɗi ɗin, hatta tuda, haa rime few, fii nagge ngen no rimi, duñi, ma gertogal ngal, ma dammingi, sellata ko woni kon ka nder reedu nde soode. Wa an bay'i ma fi duru'iha, e kon e nde yeeyete ko woni kon ka nder yeeyireeji. Yee, ay, yeere nden no gompuliri ko fanɗi wo litre 2 no ɗo. Addu coggu litre 2 ɓira. Aray ɗum ɗon kadi sellata. Ko yo ɓira ɗan, ɗan ɓire haa gayne, si ɗan yeeye, ɗan yeeyetaake ka heere musiɓɓe julɓe. Ko lo tekki yini fof Nelaaɗo no anndi. Wa an shira'il abdi, e yeeyugol maccuɗo, o ara maccuɗo on addu goni mo dogi. He, maccuɗo an on dogi. Ko ɗo non o yaari, ko ɗo ni o yaari. Addu ɗon mbuuɗi. Jokkutu mo. Sa yandike mo en soodi ko an jeyi. Ɗon kadi sellata. So jokkiti go yo yaari. Wa an shira'il maghanim, e soodugol dammi ɗin hatta tuqsama, e maghanim kan jawdi kono hoyri on ko heɓi kon ka jihaadi. Ɗum kadi sellata nde yeeyete hatta tuqsama haa sende heeko an. Jawdi kono hoyri ko heɓi kon. Dande ko bona boni wo mi heɓay ton ngelooɗi ɗiɗi. Addu ɗo coggu ngelooɗi ɗiɗi an ɗin. Tuma ɗi hetti wo mi jonni. Sendoye ɗon no ata ko dammil mi heɓata misal ma ngelooba wota on ɗi ɗon kadi sellata. Wa an shara'i sadaqati, e yeeyugol kadi jawle zakka ɗen hatta tuqbada haa ɗe tameɗe hende. Innugol, rowani ɓay men immini mission ƴantoɓe jakkaɓe men heɓuno nayi kolce wuluɗe. Eɗen anndi hikka kadi ɗo bona boniri wo si fawaali ɗon, kono ɗum ɗon timmay. Addu coggu kolce wuluure ɗen kene, wonde hewtiri ko an jeyi, ɗum kadi sellata. Ha kolce ko ƴamtoya kon fof muɗum addete, itte kadi kala fof hewta ka cour gouvernement on, hewta ka dingira laamu ngun, kadi dingira imamu on, ande way ko ɗe wuluure noon si soode. Wa an diribatil gha'is, e piyande jamfa, tappande jamfa. Ɗum ɗo kadi Nelaaɗo Allah hino haɗi. Wa huwa nuzulu tahta al ma'i, wa darbatul gha'is huwa an yaqula lil mushtari, "Ana aghusu fil bahri, fama kharaja fa huwa laka bi kada min al mal." Ko wi'ugol bi maana piyande mutugol, addu ɗon 1 million, miɗo mutude ka nder ndiyam. Kala lingil ko mi ƴawni, si ko lingil, si ko noora, si ko gegerewal bajjal, kala ko mi ƴawni ko an jeyi. Haray ɗum ɗon kadi sellata. Par ce que si on tigi mutigo e ƴawdi e likkun to sokun, tawi oya ko mbuuɗi buy jonnuno. O anndi ɗon haray harmi ka. An darbatil gha'is, tappande mutoowo ka nder ndiyam, ngeyngu ɗum ɗon sellata. Ko yo mutu o ƴawa, o ƴawna ko o heɓi kon, o yeeɓa ka junngo makko, yi'a yewton non fotto. Ra, anndi Pullo Fuuta no inni lingil soodetaake e nder ndiyam ka, a ko yo firo hadisi ɓe ƴetti. Ra Ibnu Majah, Al Bazzar, wa Daraqutni bi isnadin da'if. Wa an Ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, maake, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, "La tashtaru samaka", wata on soodu liƴƴi ɗin, "fil ma'i", ka nder ndiyam few, "fa innahu ghararun", ɗum ko hodo, ɗum ko torompugol, waɗetaake. Rawahu Ahmad wa ashara ila anna sawaba, wonde sawaba waqfa ko darnugol hadisi on. An Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, qala, maaki, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah on haɗi, an tuba'a samaratun, nde dimɗe ɓiɓɓe leɗɗe ɗen yeeyete, hatta tut'imu, haa ɓennda, tawa ñaamoto. Sa yeeyi no cecciɗi ma no rima tun, an ka no si ñoli ma foƴƴi saami, ma wurdi ma ɗayɗi. Anndi perdi waɗi. Wala yuba'u, yeeyetaake kadi suufin leeɓi ɗin ala zaharin ka ɓaawo. Wala labanun, wonaa kosam fi dar'i ka nder yeere. Jooni haray dammingel hino leeɓi ɗin no ka ɓaawo. Jooni addu ɗon mbuuɗi ɗin. Yaha hendoɗaa dammingel, taƴaa leeɓi ɗin ko an jeyi. Sellata. Si o yehi non o ronki hendaade dammingel, misal ngel dogi. Ma o hendike ngel o mekki leeɓi ɗin, kono o sikkuno no ɗuuɗi, kono jaka ɗuuɗa. Ko yo ɗi mekke haa ɗe gayne ɗi liɓe, o annda ɗi timmi kilo tel, o sooda ɗon. Ko wano non kadi kosan ɗan. Ɓiraaɗan ɗan ka yeere, ɗum ɗon de safiro mum feƴƴino, ɗum ɗon ko fillita. Rawahu Tabarani fil Awsat wa Daraqutni wa akhrajahu Abu Dawuda fil Marasil li Ikrama wa huwa rajih, ko ɗum ko jeci kon. Wa akhrajahu, o yaltini mo aydan kadi mawqufan, ko waɗaɗo mawquf, ala Ibn Abbas, e dow Abdullah ibn Abbas, bi isnadin, e tugorde qawiyin tiiɗunde. Wa rajjahul Bayhaqi, Bayhaqi jiccini hadisa o. Wa an Abi Hurayrata, ƴettama Aba Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu, anna nabiyya, wonde annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam, naha, ɓe haɗi, an bay'il madamin. Ngeygu ko wiyetee kon madamin, wal malaqih, e ko wiyetee kon malaqih. Ɗi ngeyguji ɗo ɗiɗi kadi Nelaaɗo haɗi ɗi. Rawahul Bazzar, ko Bazzar filli hadis on, wa fi isnadi da'f. Kon ɗum wiyetee damanin e malaqihi, jam'u madmuna wa malquha. Qala Ibnu Qayyim fil hadith, bi maana, aray Nelaaɗo